Tawata na fof yiɗata ɗi nangol. Par rapport e immigration on, États-Unis. Lamarana Diallo, hi bro, nice to hear you again. Yeah, hi. Nice to read you again. It's always a pleasure. Malal Diallo, bonsoir mon koto. Bonsoir côté Zérékoré. Mi sikki de Malal ko Zérékoré woni. Mi hiwro ɗo ɓe Zérékoré ɓen fof. Mi hiwro Mamadou Ba, Banque Mondiale. Banque. On ɗon ka gare camion Zérékoré ɗon. Ka forêt. Ɓe hiwro mo ɗon ko forêt de ɓe inata ɗum woni ka forêt ma ka Syrie. Haray wonɓe yeyde ɓen fof ka Syrie hiwrama. Mi hiwro ɗon Bobo e Koto Haadi Paria. Koto Haadi Paris. Paris ɓe innata. Haray ɓe Paria ɓen fof hiwrama. Mi hiwro ɗon. Kombo kadi mi annditi ɗon e kokserɓe ɓen ɗon nun. Modi kala kokserɓe wonɓe ɗon ɓen on fof on hiwrama. Hannde ɗo mi yaha Bersedugu Paris. Mi hiwro kadi ɓe Farana ɓen ka Sarto Leɗɗe. Mi hiwro ligne Kankan on, Ƴolo on, Alseni, haray o hiwrama. Alaji Alseni de, to min Alseni, Alaji Alseni. Alaji Juma Timbi Madina, haray salminama. Kala wonɓe ɓen ɗon kokserɓe ɓen, ligne Telimile kañum kadi salminama. Mi hiwro kadi ligne Labe on ɗon, koto Musa mo Laamu Dara, haray salminama. Koto Wuri, Zakariyaw ka dispensaire salminama. Hannde ɗo de ko camionneur ɓe ɓen moni e hiwrade. Ɗo anndi noon ɗe inɗe ɗe moni e jonnude ɗo, woɓɓe ara anndaɗe few, woɓɓe nanaali nde majje. Mi hiwro kadi ɗimmoɓe am ɓen Alain Delo, Delage. Mi hiwro Nduru, Amadou Nduru, Nduru Baylo. Modi kala on mo mi yeggiti ɗo e kala on mo mi, kala annduɗo lan ɗon, mi hiwrike on fop, mi hiwro ligne ɗin fop. Mi annda Diallo ligne Telimile si mo wooda han jooni, haray miɗo hiwro mo ɗon. Mi hiwro kañum kadi ɓe Mamum ɓen. Gare voiture Mamum. Homɓe kañum kadi haray mi annditi ɗo. Ɓe Dalaba ɓen hannde ko asewe, haray ɓe iwde Kankalabe. Wonɓe iwde Kankalabe ɓen, luumo Kankalabe. Fii kala non Kankalabe kadi no feere. Haray yette balde ɓen Kankalabe fop salminama, miɗo anndi ɗo non yaay fay ɓe weltoto ɗo moƴƴa, yo mi hiwro ɓe Kankalabe ɓen surtout non. Yette balde ɓen. Balde Abdourahmane, bonsoir mon frère Tola Ba, bonsoir à vous. Ka live on tawata heɓi ɗo 6 minutes. Miɗo mari ɗo landal. Ko hombo woni on neene mo alaa ɓiɗɗo? Ko hombo woni on ɓiɗɗo mo alaa neene? Ko hombo woni on ɓiɗɗo mo alaa baaba? O mari neene kono alaa baaba, e on marɗo baaba kono alaa neene, on neene kadi mo alaa ɓiɗɗo. Ko homɓe woni ɓen ɗon tato? Ko hombo kadi woni on maama soroojo, tawɗo o wuuridi e tantiraaɓe makko ɓen, tawi ɓen hino hecci mo? Ok. Mi yiltito e landal ngal. Ko hombo woni on ɓiɗɗo mo alaa neene? Ko hombo woni on neene mo alaa ɓiɗɗo? Ko hombo woni on ɓiɗɗo mo alaa baaba? Ko hombo kadi woni on maama soroojo wuuriduɗo e taaniraaɓe mum ɗum, tantiraaɓe muɗum ɓen, tawi tantiraaɓe makko ɓen no hecci mo? Ko hombo woni on? Mi fillito ngal landal ɗon, parce que ngal metti faamude. Maama soroojo, o wuuridi e tantiraaɓe makko ɓen, peut-être même jaatiraaɓe makko ɓen, ɓe fof ɓe wuuridi e saa'i gooto. Kono tawi ɓen tantiraaɓe makko ino hecci mo kanko. Goɗɗo inay ɗo jooni, kono ɗum waawi wonde, oui, waɗiile few, ko hombo woni on? Fillito lande ɗen. On ɓiɗɗo mo alaa neene, on neene mo alaa ɓiɗɗo, e on ɓiɗɗo mo alaa baaba. Ɓen ɗon, ko homɓe woni ɓe? Ko hombo kadi woni on maama soroojo, wuuriduɗo e tantiraaɓe muɗum e saa'i gooto, kono tantiraaɓe makko ɓen tawi no hecci mo? Tefe moƴƴa, ɗo yo wiide waɗaali, ma waɗata. Tefe moƴƴa si jaabo ɗon. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. No wirɗen noon, hannde ko asewe hawrituɗo 23 lewru jowaɓuru ndun e nder nde hitaande 2026. Hannde ɗo hiɗen artude yewta ko feƴƴi kon e nder nde yontere tawnde nden ko gibi tenen on ka wayruɗen yewtude, ɓay hiɗen anndi e tenen mi waɗanno en daɓɓum pot haa hewti hannde ɗo e asewe on fewndo ka mon e yewtude ɗo. Ko ɗum woni ka feƴƴi ka hoore winndere, ka tintini ɗon, ka serkete, ko ɗum feƴƴi Lagine. Yiltitoɗen e ɗin ɗon, ƴetten toɓɓe ɓurɗe hara e mawnude ɗen e nder ɗen ɗon non, hara eɗen jogii ɗiɗi e kuntoy. Si tawii non haray en fottitii ɗo, haray ko en yettu Allah fota fota, jarnen mo kon ko tawata kanko woni ko newnani en ɗum. O live meɗen hannde ɗo, mi faaltaaki haray yo juutu. Si har non juutude, haray fayin on yaafoto lan. No wi'uɗen non, en yiltitoto ko feƴƴi kon e yontere nden. Ko ɗum woni haray ko feƴƴi e nder yontere nden. En fuɗɗoray tawo fii situation leydi meɗen ka senngo ka baŋŋe ngaluuji, économie on. En ɗen anndi en inni yon préparano crise ji tati wonɗi arde. Crise ka courant, crise ka mbuuɗi e crise ka carburant. Konto fewnda, konto fewnda hannde ɗo, ñande 23, konto fewnda. Ka tawata woɓɓe ɗo fokkiti ma yehi ka nder nderi. Ɓe yehi ka fulasooji meɗen fii yahugol juuloya ton. Fii kala en inni ɓe wota ɓe yahu. Ɓe yehi. Haray jooni non ko honɗum woni ko yiwɗen, ko honɗum woni ko tinuɗen, ko honɗum kadi haray woni ko ɓogginten non. Ko ɗum ɗo wonata haray toɓɓere men aranere nden. Toɓɓere men ɗimmere nden, en yiltitoto e yewtere nde Seek Yerim Seck yewtuno nden jonte seeɗa ɓaawo ɗo. E nder majje ɗe tawata journaliste ɓe yalti yeddi. E nder ɓen journaliste ɓe, no woodi ndun suudu Lamine Guirassy inneteendu ndun Adafo Média Espace France ou Espace Europe. Journaliste ɓe yaltuno ɗo waɗi yewtere nde ɓe inni o wowli ko wowli ɗon kon, kono est-ce que himo mari seedeeji? Yo yaltini ɗin seedeeji makko. Haray o fuɗɗike no yaltinde ɗin seedeeji. Ɗo non yo addu seedeeji makko ɗin fof. Enen kadi en yaltinay ɗo seede mo tawata ɓe yeddii mo. Warin kanko ɗon o radio ɓa yalti yewti nde yewtere e yii ɗo kadi décision mo tawata HAC on, hakke on, Haute Autorité de Communication mo tawata ko ardii ndun suudu ɗon ko inneteeɗo Aboubacar Diallo, nodditiiɗo Yaasin, jammitiiɗo Yaasin. Ɓe itti ko ɓe innunoo kon hari hiɓe ƴuppi mo loyru kanko Lamine Guirassy, ɓe inni hannde kadi mo waawi waɗde ko faalaa Lagine. Anndintinen non ko honde tuma de yehi haa o inna o suspendaama. Ko fewndo innunoo ɗo e saa'i leydi ndin dimbike Lagine. Sabu ɗum ɗon ɓe inni ɓe suspendii mo. Haray en yiltitoto ɗon kadi e toola no yewtuno haala yontere feƴƴunde nden ɗo, fii ko honɗum waɗi si kanko o inviti o wi'eteeɗo Dadis Camara e on jonde maɓɓe, e nder on émission maɓɓe, ngal tintidal maɓɓe ɗon. Ko ɗum ɗo woni haray toɓɓe ɗiɗi ɗe jogiɗen ɗen. Kuntoy toɓɓe ɗen non, en yewtay senngo États-Unis, sariyaaji ƴettaaɗi ɗin senngo ɗon. E ɓe nattaaɓe Lagine, neeɓiraali non, woodi woɓɓe kadi wowluɓe ɗo e média. Ko ɗum woni ko yiwɗen ɗum. Haray ko ɗum ɗo woni ko jogiɗen ka kuntoy toɓɓe. En yewtay kadi no gasa seeɗa fii Senegal, kon ko feƴƴi ton kon hankin. Kono haray na en juutin, en yewtay ɗon tun woni seeɗa, no woodi haray mbaaju ko faaleten hewtinde jamaa on. Fii wota ellaaji ɗin ɗuuɗu. Haray ko ɗee ɗo woni toɓɓe ɗe jogiɗen ɗen. Waɗen kadi du'a no woowirɗen non. Haray non en waɗay du'a men arano on taw yettugol mo kanko Allah. Toro mo yo hawrindinan e sawaaba e ko ko mon e yewtude ɗo. So hawrindini lan e sawaaba e ko ko mon e yewde ɗo, o hawrindinan onon kadi e sawaaba ka jentitagol. Si mi hawriti, Ka yewtugol onon kadi hawriton ka nanugol. Mi heɓa nafa ko mi yewti kon, onon kadi heɓon nafa ko jentitoɗon kon. Si ɗiɗo no waɗi, hara yetten mo kanko Allah fota, jarnen mo, sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Si mi ar non faljude, faljineede, fawñaade, feggaade ma faayude ko tawata ko neɗɗo on no anndira, haray o lellitee tun, wurtanoo lan, faamon kon ko accaa. Ko ɗum ɗo haray wallindirten ko ko kafuɗen. Si naa ɗiɗo fof annde eɗen mari gaño wi'eteeɗo seytaane, tawɗo on o faaletaake nde jonnde ɗo nde feƴƴunude labira. Toriki Allah non, yo Allah lo'in mo, yo Allah raɗo mo ka jonnde ɗo, no raɗorno mo ka laamateeri makko. Yo Allah woɗɗin hakkunde men e makko, no woɗɗindir hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamin. Haray ka fuɗɗagol live meɗen on ɗo, no mi wiiri non, haray hiɗen mari habaru foto ɗo. Hiɗen annditi e no wooduno torinooɓe en du'a. E ɓe tawata haray mi heɗintini on ɗo, ko honɗum wonno ko feƴƴunoo kon e on audience maɓɓe, ko honɗum wonno ko feƴƴinoo e nden ñaawoore nde ɓe fokkitunoo. Wontirɓe senngo Europe, mi waɗani on ɗo heɗiti ɗon yewtere maɓɓe nden, tawi ko ɓe senngo Dalaba. Awa wi'uɗen non nden ñande, ñande wannoɗen on audio on heɗiti ɗon ɗum ɗon e aseweere nden. Wi'uɗen e talaata wonɗo hikkude ɗon on no woodi heddiiɓe, ɓay ko ɗiɗo nun wonno ko lanndii du'a. Ɓen ɓe tawata ko nden yontere ɗon hikkoore ɗon nun, e ɓe ɓe tawata ɓen ko nden yontere wonde hikkude ɗon, ko ɗum woni nde lannunde nden ɗo. Haray non ko honɗum woni ko feƴƴoy ka court ton, ko ɗum haray mi woni on e waɗande ɗo, heɗitoɗo yewtere maɓɓe, sabu ɓe fewti e mooɗon, ɓe fewti e meɗen enen jamaa on, ɓe hewtini en ɗo yewtere. Alhamdulillahi rabbil alamin. E mi hiwrike ɗo kala aroowo e o live tola, wonɗo présent, e hay bakitiiɓe ɓen, e ndaaritoyooɓe après on, e kuppooɓe ɓen, on fof mo mi hiwrike on. E mi lanndike si ɗon e jam. Miɗo welti. E miɗo tawa e torinooɓe du'a fii no arde ñaawoore hannde. On fof mo on waɗanii lan du'a, on jaaraama. E du'a on Allah jaabini. Min ngayndaali e mo adduɗo men on, kono Allah jaabini. Menen ko min Fulɓe. Amerik ɗo min woni. Ko portoojo addi men ɗo, heɓaaɗo ɗo, wonnooɗo professeur d'informatique, e yawɗo retraite. Ko on addi men ɗo hannde, kono alhamdulillahi rabbil alamina, min tooñaano mo kadi fes. E du'aaji mon ɗin kadi, Allah jaabini ɗi. O paniki tawi alaa no o wuurira. Wonɗo professeur d'informatique, tawa waawataa udditude computer makko on. O woni paniqué total, kanko e ɓeyngu makko, ɓe woni bouche bée. Allah ko seede, min e moodi am, min yani e makko. Nano Yetti Jallo ɓen nano ɗo yani e makko, ɓe sikka ko kamoy. Min yani e makko, min taƴi mo ceinture on. Tigi tigi on, min ɓorti mo haa o laaɓi. E haala, si min yalti ɗo. Joojo mo min adii yiidude on, tawi décidi dismissay keesi kin. Kono menen tawi meɗen faalaa mo jonnugol kadi chance, min feƴƴa yeeso. Min naɓa kadi ɗon nokku goo, maama yummira hum porto ɗon kadi hendi men. Tigi tigi on ko holli mo fenaande makko on. Fenaande makko nden few. O alaa keesi few, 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 few. Min mi habboranooka mo nii. Mi habbanooke Américain jo. Waaway arde e court, tawa ko resiiji windiraaɗi junngo ardata e mum. Mi habbanooki. Tawi preuve mo o jogii on, wo ko évidence makko on, tawa o jonniino la. Haray min e koto tola, ɓay naa yo mi fenan on. Min tooñaali hay minute. Kono tawi min golli e keesi kin haa ki ɗaati ner. Min ƴettaali avocat, kono alhamdulillahi rabbil alamin. On fof mon on jaaraama. Yo Allah dandu on tooñe. Amin. Allah dandu mo bee ko huli. Amin. Yo Allah ɓoynu en, en fof men ɓoynida en. Yo Allah ɓoynan en koto tola. Haray mi weltike, mi weltanike on, on fof mi weltanike tola, sabu ka problème on fuɗɗino e min jooɗaaki. Menen ɗiɗo. Min jooɗaaki. Min jooɗaaki. On jaaraama buy. Haray yewtere nde wattiraama le 15 juillet, right? E o année ɗo, haray fayin kadi miɗo faalita kadi du'a. Sago an, ɗo on hannde koppi makko ɗin men heliiɗi, ɗum ɗon terminé. Sago an non kadi ñiiƴe makko ɗen, ko e du'a on ɓeyde ɗe iwa few. Ñiiƴe ɗen iwa wona molfoojo. Adde miɗo welti jamaa. Mi waɗa ɗon pause um, min albarka, albarka, albarka. Mi itta ka pause um. Mi watta kadi ka pause um go. Haray koto tola. Thank you so much. Thank you for everything, my brother. You are very welcome. Haray, an kadi, thank you. Thank you very much. Ɗen anndi naa fow suusi argol ɗo waɗa hito maɓɓe ngon tigi. Ma ara à visage découvert, inna haray haajuuji maɓɓe marsiri ni. E wiyaagoy kala waɗanaaɗo ma mo goɗɗum marsi ka haaju mum, yo ar ɗo anndinay naa ɗum ko woni. Miɗo anndi woɓɓe nde e ñande sikkuno haray ko ko waɗɗen ɗo, ɓay en déformi voix on haray naa goonga. Non, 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 c'est bien vrai. E o ɗo kadi waɗɗo ngo hito ɗo, ko wonɗo e mo ka nder live ɗo goy. Mo ka nder live ɗo. Ɗo nanam ɗo hiwro yaay fayɓe. Souvent min na yaay fayɓe ara ɗo hiwro, parce que kono mi woni e précisirde. O wi'i min golli e keesi kin. Wota yimɓe ɓen sikku haray nandi miɗo waɗde prestation. Min ko mi waɗi o ko ko waɗugol du'a on, ko ɗum ɗo waɗɗen. Jooni non wata yimɓe sikku ɗo haray nandi no woodi mbawdi ndi mi waawi, non, non. Ko assistance morale on tun, ko ɗum haray woni ko mi waɗi. E guidage yer on ti ko andi kon seeɗa ni, ko ɗum ɗon haray waɗi, kono par modestie, hay fayɓe haray jonniti lan mérite on, wonde ma haray ko min golli, ko Allah waɗi. Allah waɗi honɗum? O waɗi yo taw onon ɗo on aray ka joɗande meɗen ɗo waɗen du'a. Mi wi on en anda ko mbo du'a mo woni e jaabaade. Kono no woodi mo wonduɗen ka nder live ɗo. Mo tawata ñande anduɗen mo, no gasa ko nden ñande haray bonata. Donc préféré wota en andu wonɗo. Préféré yo taw haray hiɗe wondi e makko nder ɗo mo tawata du'a makko on hino jaabaade. E nani ko wiɗo kon adduɗo ɓe ka sariya on, parce que mi précisa ko wiɗon kon ko Américain jo woni ko addi ɓe ɗo, on sikkay joni woni ko addi ɓe Amérique. Non, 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 woni ko naɓi ɓe sariya. On non ko professeur jo en informatique, kono seede du'aaji ɗin ko nangi mo kon. O yehi, o paniki tellement ordinateur makko on o waawali mo udditude. Ko andirton kon mbawdi Allah ndin no Allah waawiri non. O waawaali udditude ordinateur makko. Ɗum ɗon taw devant le juge déstabilise mo. Ɗum ɗon ko go'o. Ɗimmel muɗum ɓe hewti kañum kadi hoolagol makko nun wonde ma waawayno ɓe gañaade. O hewti taw tawi hay on cour mo ari ɗon o waɗi plainte on e mum. Na ɗon o duwano waɗde plainte makko on. Deux. Troisièmement, kañum kadi fii kala o waɗiraali forme on. On anndi ko wiyetee justice, y a le fond, y a la forme. Ɓe innay non forme on domine le fond. C'est-à-dire no waɗirɗa présentation dossier maɗa on, ko ɗum ɗon hollata dossier maɗa on, est-ce que ɓe jaɓay mo, est-ce que ɓe jaɓata, est-ce que feƴƴete yeeso ka feƴƴetaake. Donc forme on no addiri non, tawi c'était pas du tout présentable. Ɗum ɗon tun taw waɗi hannde kadi yewtere nde na hannde feƴƴe yeeso. Kono no expliquiri non, yiwgol maɓɓe kamɓe ɓe annda wondema hay si yahaama kadi nokku goo ɓe ɗumanni, inna jooni aw yo ɓe yaw ɗon nokku goo à l'amiable, yo ɓe yaw ɗon jooni aw ɓe waɗa amiable. Anndinen non ko dossier tawɗo ko civil, na criminel, ko civil. Kono l'enjeu est grand, mi wata wolde ko honɗum woni raison ji ɗin, ɗum ɗon je laisserai soin à la personne, mais annde tun ɗo hari koko maapini, koko aanini moƴƴa. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wano premier cas on non, ka oya neɗɗo mo tawata ko problème mo tawata hara on ɗon non hari c'était criminel, accusation on hari ko criminel. Ka on yehi ɓe hewti ka audience, première, ɗuma on waɗi intervention on, plaignant jon yewti, plaignante jon yewti ko yewtata kon. Innoya non ko kanko défense on hannde kadi yo aro yewta. Entre ɗin tanji ɗon ɗiɗi, ɓe inni ka on woni dismiss, woni ɗuma on no non-lieu. Hannde kadi ɓe inni les charges sont abandonnées. Procureur on tigi waɗnoɗo ɗum on, wonnoɗo poursuivude mo on, ko on naati inni hannde kadi le cas est abandonné. Deuxième cas on ɗum ɗon on nani neɗɗo on kañum tigi ko yewti o inni ñande weeta yahe waɗa cause on waɗa. Ko nden ñande tigi ɓe ari ɓe tawi mo ɓe inni mo janngo hay sa yaali hannde kadi woni abandonné. Aw ɓee ɗo kañum kadi kamɓe non ɓe yaw haa ɓe naatoy nder ton. Inna no fuɗɗeede ko ɗon déjà cas on o yi no arretira. Jooni non puisque non ɓe inni mo na ka duwa ɗon taw ko nokku goo, si mo faala non kadi yo yehitoy, mais déjà ɓe anndini mo so yehi ton, ko même chose ko heɓi ɗo kon, kon ko jogii ɗon comme preuve ji, no yaltiniri ɗon non, ko ɗum kañum kadi feƴƴoyta yeeso ton. Donc haray ɓe tori en fayin duwa, kamɓe ɓee ɗo banndiraaɓe meɗen, yen ɓurtu ɓe waɗande duwa. Yanyen non o duwa ɗo e jamaa on fop. Kala marɗo annde hannde, woni ko annde ɓeynguure, woni ko annde ka golle, woni ko annde ka cellal, woni kala ko marɗen. Ɓay tun jakayɗe wonde e goɗɗo ɗo mo tawata du'a mum hino jaabaade, en annda wonɗo, wota en tefu kadi wonɗo, toroɗen Allah yo Allah ittan en annde ɗe. No mi wirno, woni ka cellal, woni ka ɓeynguure, woni ka golle, woni e baŋŋeeji ɗin fof ko jogiɗen, yo Allah ittan en anndeeji meɗen. Kala moƴƴere ko saakiti ka hoore leydi ɗo, yo ɓoogu ɗum ɗo, o adda, o feppindina en e muɗum, o waɗa ɗum ɗo geɓal meɗen, ya rabbal alamina. Yo o dandu en tooñeede, yo o dandu en enen kadi tooñugol. Yo o dandu en tooñeede, yo o dandu en tooñugol. Yo o dandu en tooñeede, yo o dandu en tooñugol. Amin ya rabbal alamin. Hari ko ɗum ɗon mi marno kam fuɗɗorano en ɗo yewtere nden taw. Si wi ɗon, aren non hannde kadi e ko ko wi'uɗen kon toɓɓe ɗe jogiɗen ɗen, fuɗɗoreɗen ka du'aaji. Ɓe musiɓɓe meɗen sariya waɗaaɗo on ɗo sengo jananiri ndin. Fuɗɗoɗen Canada. Canada ka diverji no waɗi sariya mo tawata kala on naatuɗo Canada ka feƴƴi ɗon 2021, mi sikki, mi yeggitii si ko 2021 e si ko 2023. Ɓe waɗi sariya keso mo ɓe inni C12, mo tawata si tawi tun a woni hitaande a landaaki kaydiiji maaɗa ɗin, Ko ɗum woni a landaaki sukkar, a landaaki, a fattaaki ka leydi maɓɓe. Sa landoyke fattagol ngol hannde kadi ɓe jaɓantaama. Jooni no yimɓe buyino e o alhaali ɗo, tawɓe ɓen, e ɓe arno ɓe hewti, ɓe landaaki on tuma kaydi, ɓe woni seeɗa si ɓe landoyi kaydi. Sabandema ko tawata kon waɗoyi ka leydi leyɗen Lagine ton, développement ji waɗi ɗo ndi tawata ɓe wata howtude. Ɓee ɗo hannde ɗo ɓe ngoƴa moƴƴa non nattegol. On non sariya mo Canada waɗi ko États-Unis kamɓe kadi ɓe jembi sariya goo waɗaaɗo ton tawɗo kanko kadi ɓuri sattinande yimɓe ɓen no ɓe wonira ton. Mi anndintina en ɗo non ko min ati arde ka réseaux sociaux ji anndina si tawi leyɗe Porto yimɓe ino e sengo Europe on, yimɓe ino ƴawde e laakoy fii immagol ara naata Europe, min ino woodi kadi no États-Unis naatirte haa Canada mo tawata a yiitata e goɗɗo jonnooma visa. Araale haa naata ka leydi tawa a jogaaki visa tawa kadi ko légal no naatirɗa. Ka mi yewtunoo ɗum ko 2022, 2023 mi waɗi nde yewtere. Mi yeggiti exactement kono ko terlen ɗo mi waɗnoo nde yewtere. On tuma haɗi yimɓe ɓe nganndaali fii Nicaragua. Paf, si Nicaragua on non on tuma fuɗɗa yewtoyeede. Jooni non woni ko ɓen arɓe naati Canada, naatiri visa étudiant, woni naatiri visa touriste maa ko ɓe naatiri o, woni ko ɓen arɓe rewriri Nicaragua, woni États-Unis. Sariyaaji waɗaama 2026 ɗo tawooji ɗi ɓurtay sattinde ko inetee kon immigration. Hannde ɗo buy hino ngoƴa. Annditinen non Sayfon Balde waɗuno gimol ka o inni ɗon ta wullu nani. Kun gimun kun senndita, mi wi'en on tuma, ɗi gonɗi ɗi wonɗon e wullude ɗo, ɗi yeli ɗon ɗo. Yela ko coora, wota on yelo ɗi, sabu si ɗi aroy moƴƴoytaagoy. On tuma fewndo mo waɗno nde yewtere, on faamaano kon ɗum mi waɗirno nden. Hannde ɗo non ɓen fow tawnooɓe hino wulɗa, maa hino mari sawte, hootugol ka mun leydi Lagine, hannde ɗo ɓe ninsi kon ko tawnoo, ɓe wi'ino ɓe wulɗa hootugol ka maɓɓe leydi Lagine. Parce que hannde ɗo, hiɓe faalaaɓe nattude, kono kamɓe ɓe faalaaka yaade. Annditee non ko e divers wonɗen, kono ko e pause um fahim mi woni. Jentoree lan non hakkil hara on hawjaali duppugol, parce que ko wi'uɗen ko du'a wonɗen waɗugol ɗo, na feloore wonɗen waɗde jamaa on. Kono nde ɗa yewta e ndowru ndu yo ndu accu susugol kendaare nden, aru kadi suuma kendaare nden, wattana il hara kayre kadi nde ukkaaki, ɓay ko si nde ukkike si ndowru ndu ɗaɓɓita nde. Ɗo en waɗan jama meɗen on ɗo du'a no woodi ko faalteɗen ɓe fewtude yeetoɗon ɓe, yeetoɗen ɓe. Wontirɓe Canada ɓen e wontirɓe ɓen États-Unis ko ɓe haani wattande yila e muɗum. Kono ɗo en arde ɗon, anndintine laawol ngol no rewrira non haa ari hewti ɗo. Si Allah newni on wakkilike haa on ari on hewti ɗo, annde on gaynaali goy jooɗaade. Annde on gaynaali jooɗaade. Seede non on gaynaali jooɗaade on, sariyaaji no waɗeede fii yo taw leyɗe ɗen ngaa sattay ɓe natta on. Ko ɗum ɓe eɓɓi. Ɗum non hino haani ka ngoƴina on? Hii, no haani ka ngoƴina on. Kono ɗum hino haani ka taƴoɗon? O e haanaa ka taƴoɗon. Sabu taƴike moƴƴere Allah nden wo, tawɓe ɓen ko ɓen tawɓe ɓe hoolaaki Allah. Si ɗa hoolii Allah a taƴotaako few. Jooni non ɓay haray ɗen hoolii ko Allah woni mbawdi, jom mbawdi on, ko kanko woni waawugol. Fewten mo, toroɗen mo, kono nde ɗen toroo mo en yiltitoto kadi e hoore meɗen, darten piiji ɗi wonɗen e waɗude. Ko honɗum woni ɗin piiji ɗi dartoten hoore meɗen e waɗugol? On ari on hewtii ɗo, wota on weddito ka yi'uɗon ton, baŋŋe ko accuɗon ton kon. Ko mi faalaa wi'ude, wota on ar hewton ɗo tun sikkon hannde kadi on daɗii naaton e TikTok jooɗoɗon e fijugol. Naaton e réseaux sociaux jooɗoɗon e fijugol. Golle e kon ko tawata kon ko ɗum ɗon tabintinta on e leydi ndin. Wonaa ɓe yewteede ɓen ɓe faamii goy. Onon o waawataa faamude ton. Onon wonɓe heɗitaade nde yewtere tawa on alaa leyɗe Porto ɗo. Kamɓe ɓe faamii ko mi faalaa ɓe yewtude kon. Sikkuɓe ɓen daɗii ko woni e waɗde Lagine kon. Ɓe ari ɓe hewti ɗo, ɓe fuɗɗii comportoraade wa si awa hannde kadi ɓe daɗii ko ɓe mi woni e yewtude. Seedee non ɓe daɗaali on, mi fuɗɗino ɓe yewde ɗum gibi ngol gimol kan ngol yalti, ngol Sayfo waɗuno, ɓe nangi waɗugol challenge maggol ka réseaux sociaux ji. Min ni o challenge mon ɗo waɗde ɗi gonɗi ɗi yeli ɗon ɗo ɗi aroyay goy. Si ɗi aroyi non o wullay. Ɗum ɗo hari ko maa mi yettito e nde yewtere ɗon, si mi fuɗɗo non waɗangol on non ko mi faala on yewtugol kon. Ko honɗum woni ɗum ɗon? Naa fii ɓay haray Canada waɗi on sariya ɗon, ɓe inni ɓe natta yimɓe, ma États-Unis waɗi sariya mo tawata hay e kanko Trump o waɗi sariya goo mo inni, si yehi haa on tigi jaɓanaama, on tigi yaltay taw leydi ndin arta. Mi janngaali taw article on, mi yewta fii muɗum, mi janngaali fii makko article on, mi yi'aali mo e gite. Kono anndee tun kanko Trump, Ko laamu makko ɗimmo ngun o woni ɗo e muɗum. Kono ene ngul laamu makko ko arngol luttugol, o wayna laamu arngol luttugol. Ko ɗum woni min ni ngoƴe kono wata on taƴo. Wata on paniku ɗo haa bonnon. Ko ɗum woni non on bonnugol mon. Ko yo yimɓe noddu o wonɓe Afirika ɗo yeeto on piiji ɗi tawata hina rewruɗi e laawol Allah ngol ɓe inna yo waɗu ɗin fii yo luttu waɗon ɗin. Ko satti ɓili o wata o waɗu ɗum. Felliten Allah ko gooto, mbawdi makko ndin alaa kattudi, toroɗen mo kanko. Waɗen non kon ko waɗata kon kadi ko toroɗen kon laato. Kon ɗum woni ɗum. Si a wootindini Allah ko gooto, a torike mo, a hoolori mo, waɗa non memmina sabu o. Kon ɗum woni memmingol on sabu. Waɗa sariyaaji leydi ndin ko haani waɗugol ko woɗɗitoɗaa kala ko tawata eno boni. Hara nanngaali heɗitagol mo wonɗo wo. Ndaara non kadi laawi goo kañum kadi tawɗi hara naa ko arɗaa lanndiɗaa kon tun fii wonugol ka leydi waɗataa. No woodi laawi goo kadi waaweteeɗi reweedi lanndee ɗin haa moƴƴa ɗi yeete ɗon ɗin rewon ɗin ɗin mi waawataa ɗi wowlude ɗo e o live ɗo. Kono haray ɗi ton ɗi waawoton anndude. Ko raɓɓiɗi kon lanndee annduɓe ɓen si on anndaa. Ɓen ɓe ɗowa on, hara on jooɗaaki tun, ogginoɗon jokkon haajuuji mooɗon. Donc, pour me résumer, wota on paniku. Deux, wota on hoolo non kadi hatti non wondema hihi pellet on hewti e leydi ndin, on woni hannde kadi na on hootooɓe. Tammel mum waɗon non kañum kadi ko haani kon. Kon ɗum woni ɗum ko toragol Allah. Wootindina mo kanko Allah, hara on nanngaali rewugol ɗin laawi ɗi tawata haray no lundi e ko Allah yiɗi kon. No fuɗɗi e majji noddugol Afirika ɗo, wiyay ɓe waɗan on ton sadakaaji ɗi tawata ko sadakaaji jalan. Ko satti ɓiri o, so waɗi ɗum, haray on haɓidi Allah. So on haɓidi non e Allah, haray on anndu moƴƴataa ɗo, moƴƴoytaa kañum kadi janngo to. Nafte ɗon non kadi e hoore ɗum ɗon, haray moƴƴaali. Jooni non, e kon ko mi wii ɗon kon, haanaa ka pani kon, hihi, haanaa ka pani kon, parce que mi manda élection, mi manda eno fokkiti. Fii wonande kamɓe wontirɓe ɓen États-Unis ɗo. On élection mi manda en anndaa ko on ɗum waɗoyta. Piiji buy o kambi ɗi o wi o waɗayno, kono yi finalement ɗi laatoraali non. Par contre, no woodi non nattaaɓe. Justement non wonande ɓen nattaaɓe ɗon. Mi yii yimɓe ino fela ɗo Tijjaan la puissance ka tawata kon o interviewi yimɓe ɗiɗo nattaaɓe. Min mi alaa ɗon ka mi fela mo. Ɗo wowi mo felde few, kono ɗon on mi alaa ko mi fela mo. Par contre, miɗo feli ɓe kamɓe nattaaɓe ɓen e on média interview ɓe ka ɓe hewti Lagine to. Jettite non moƴƴa si min ni on wattani e yila e ko woni e feƴƴude kon. Nattaaɓe ɓen nattaama goy. Kono ɓen nattaaɓe ɓe watta yila hara wonɓe ɓen ɗo wonaali sabu kamɓe kadi yo ɓe natte. Kono non ɗum ɗo waɗirta. E encore une fois, no mi wiiri non, Tijjaan la puissance, émission mo waɗidi e maɓɓe on, parce que ko kanko ati yewtitude e maɓɓe, alaa fus ka o fele e muɗum, parce que ko o waɗi kon, ko fii yo yimɓe wonɓe gaa ɓen humpito. Wonɓe yanude e makko kadi inna ɗiɗi e tati kala e mo immaade wowla fii maɓɓe, o wowlay tun woni fii ɓay ɗon monani mo, o wowlay tun woni fii ɓay haray mo yewtude on faalaaka nande. No woniri non fewndo mi innuno ngol laawol Nicaragua ngol fermete, on tuma kañum kadi à peu près ɓen tigi wonɓe e yaltude hannde attaque mo ɗo kanko Tijjaan, ko ɓen kañum kadi yaltuno on tuma wowli ɗin fof e hoore am. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, e yii kon ɗum hikko yeeso. Ko mi faala on wi'ude, wota on wonu ɓen tawooɓe ɓen so yewtaama ko welata on kon on fof on immoto sompoɗon on tigi. Tefe yi'on goonga on. Wota on ndaaru wowluɗon, ndaare ko o wowli kon. Hay si on tii ko wowli kon awa welaali on, maa hinaa ɗum ɗon on wa'ani on wasi ko ngayngu, on non wota on ndaaru ngayngu makko ngu. Ƴettee ko moƴƴi kon e yewtere makko nden, hawkun ko lutti kon. Jooni non mi yiltitoy ko mi wi'i ɗon, wondema hootuɓe ɓen kamɓe ko ɓe waɗi kon ɓe bonnanay wonɓe gaa ɓen. Ko mi faalaa wi'ude, si tawii a arii ɗo a wi'i hiɗa dogi ko boni, hiɗa dogi ko hulɓini. A hewtii ɗo a lanndike kaydi, yehi haa ndin kaydiiri maa ndi hoolaaka, ɓe inni yo ɓe natte, hay fewndo natteteɗaa a holli wondema a waawataa hootude. Wota hewto e Afrik ton, hewtoya Lagine, yaha waɗoya émission ka wona ɗa yi'eede hiɗa jooɗi, hiɗa yewtidude e journaliste jo, a barminaaka, a piyaaka, a haɓɓaaka, a waɗaaka fus, jooɗoɗaa yewtaa ɗo wondema a hewtii Lagine hino alhaali maa on no woniri. Anndaa so a nanii koye moƴƴa ko mi yewti ɗo ko. Mi fillito. Menen wonɓe gaa ɓen ko tawata men interviewi on, on yewti ko audio mon on nanaa. On anndini wondema on nattaama, ko honno nattiraɗon, on hewti Lagine ton, si koye pulal wowluɗon bona. Kono yo on jooɗoyo ka hewtoyɗon Lagine ton, goɗɗo ƴetta caméra muɗum fewtina e mooɗon, wi'a yo yewtudu e mooɗon, jooɗoɗon wowlon ɗon wondema on hewti ko ni hewtirɗon. Hiɗon jooɗi e tannde nde tawata naa kaso naatoyɗon, hinaa e laptaane wonɗon, hinaa e berɗe jooɗiɗon. On yi'aaka ka barmuɗon, on anndi ni jaka ɓe wonɓe wiide ɓen ɗo no dogitana ari hewti ɗo. Ma no huli natteede jaka si ɓee ɗo men forsi tun men natti ɓe hino ko habbii ɓe ko. Seede on hino oo ɗo eno jooɗii hannde ɗo emo henti mo wowlude ko feƴƴi kon, o anndi ni kadi ari ko nokku goo adorno si o ari o hewti ɗo. Sa nanaali mi fillito. An o wonɗo e waɗde ɗum ɗo, men anndi goy a nattaama heɓi injustice, no yurmi, no muusi, no satti. Kono ta hewto e Lagine ton ka tawata, hinaa e nder kaso wonɗaa, hinaa e nder laptaane wonɗaa, hinaa a hulɓinaaɗo, naa a suuɗiiɗo, a visage découvert, journaliste jo ƴetta micro mum, fewtina e maaɗa, jooɗoɗaa, wowlaa, nanngaa e wullitagol e ndin leydi ka iwɗaa ɗon, anndinaa wondema sariyaaji maa teddinanooka ton. A anndi ni go'o go'o taw ko ko wi'unoɗaa kon fof ɗo hiɗa mari tanaa. Sa hewti ka leydi ton ɓe waɗete goɗɗum, anndini ɗum ɗon naa goonga. Ɗum ɗon non naa hoore ma a wonɗaa e waɗde goy. Ko ɓe luttuɓe ɓen ɗo a jonniiɓe wonɓe ton ka holla anndina. Kala ɓen ɓe wonɗon e yiide hino yehi ton no lanndii kaydi, ɓe alaa problème. Hino seede on, ɓee ɗiɗo ɓe nattuɗon ɗo, tawɓe ɓen ɓe salika e siñude kaydiiri ni, ɓe wi'i ɓe hootataa ka leydi. Hino ɓe hewtiti ɓe waɗde émission ji ɗo hannde. Fewndo ɓe nattuno paykun kun balde, mi wowluno min ni kon ko o waɗi ɗon, o hewtoy ton, o holli ka aéroport no o hewtiri non e no o jaɓɓiraa non, min hinaa kanko woni e defude hoore makko problème ɗon. Ko luttituɓe ɓaawo ɓen, ko ɓen o woni e defude problème. Kanko no ɓay mo anndi no ardiri, so hewtii ton, yo jokku haajuuji makko, o disparaissa few ka radar. O gera ɓe effaça case mo jogiiɗo on wondema o waɗii ɗo ko tawata haray ko criminel, o gera ɗum ɗon itte fii janngo e janngo so faala artoyde ɗo ma so faala yahoyde leydi goo, wota wonu ka système ton wondema qu'il était wanted, qu'il était recherché. Ko ɗum mi yeetinoo mo on tuma kanko. Kun paykun ɓiɗɗo Balde ɓen ton. Ɓe tawata mi yiltitotaako e innde makko nden, kono on fof hiɗon anndi mo kanko, hombo woni mo kanko. Nusi Boy. On, mi alaa yiltitaade e makko, kono hiɗon anndi ko on waaju mi yeetinoo mo. Jooni non, ɓee ɗoo encore, ils sont en train de faire pire. Si tawi kanko ɓay o hewti, ɓe yawno ɓe jaɓɓi mo ka aéroport, o ƴawi e 4x4wal maɓɓe ngal, o immi o hooti ka suudu. Ɓee ɗoo non kañum jooɗi ƴettana micro inna no yewteede. Ɓen waɗuɓe on émission ɗon. Woni an journaliste on, woni on yawɗo noddu ma plaignant ɗo, calcule moƴƴa anndon ko ɓeynta kon autocensure. Ko woni autocensure en journalisme, ko tuma ndaaruɗaa goɗɗum tawa conséquence ji muɗum ɗin, si a waɗi e si a acci ko si a waɗi on ɓurata marde problème, accaa ɗon few hara a waɗaali. Ko ngun mbaaju ɗon mi mari kam yewto. Si nden non yewtere an ɗo nde welaali on onon, yaafe. Min ko mon e yewtirde ko fii wonɓe gaa ɓen, wota on ɓurtu sonjude ɓe. Si tawi non haray ɗon woni mon e luttuɓe gaa ɓen, o wiɓay onon on hooti, kamɓe kadi ko maa ɓe natte, ɗum ɗon haray continue non waɗon kon ko watton ɗon. Kono haray mi torike onon journaliste ɓe ɓen. Son faalaaka sonjude kala wontirɗo e jananiri, yawɗo lanndi kaydi, ɓay no woodi ɓen tawɓe tii no mari problème ji, parce que ko yeggituɗon. Ɗi émission ji ɗi wonɗo waɗde ɗo fof, représentation diplomatique ɗen leyɗe ɗe wonɗo yewde fii mum no ka leydi meɗen ton. États-Unis no mari représentation ton, France no mari représentation ton, Canada no mari représentation ton. Ɓee ɗoo fof non kañum kadi ɓe mari service culturel. Ekutooɓe ko woni e feƴƴude kon fof ka médiaji, ko ɓe inta kon service de monitoring. Artirana ɓe ɗuma on, taux d'écoute ji ɗin, yeeto ɓe ko woni e feƴƴude ton ko. Si ɓee ɗoo non ƴetti on émission ɗon, naɓii mo ka département américain ton, ka ambassade inni e hino ɗo wonaaɓe artireede ɓen. Oo ɗo hewtitii, kono hino ɗo no woniri, hino no ngarbiri, hino no ɓorniri, hino waɗi o émission ɗon. Ça veut dire luttuɓe ɓen to fof kañum kadi c'est la même chose habbii ɓe. Donc ɗum woni e compliquude système immigration on, kono onon on reena ko woni mo e compliquude. Ko compliqué mo ko fewndo wonno ɗon naatirde Nicaragua, aron hewton filmo ɗon ka frontière, hollon onon ko mbuuɗi addi on ɗo, wonanooɓe filmeede on tuma inna ko moni, si ɓe lanndike on konto wonɗa yaade, inna ko New York, ɓe lanndike ma ko honɗum adduma, wi'a ko mbuuɗi wonɗa e ɗaɓɓugo, ɓe inna si ɗa mari ton siɓɓe wowla, ko onon ɗo compliqué système immigration o. Na Trump compliqué système immigration. Parce que mine de rien, on annda ko onon tigi waɗi hay républicain ɓe ɓen arti ka laamu. Mi fillito nde tumbere ɗo, sa nanaali nde moƴƴa. Nde mettete nongoy, a yiɗataa nde nande. Min non mi alaama yewtude ko faalɗaa nande kon. Mi haajaaka e mum, a yaafoto lan. Mi faalama yewtude ko haanuɗaa nande kon. Fewndo mi innuno, onon arɓe ɗo naati, filmiti, holli no naatiri, no welti, no wowla pulal mooɗon, no wowla françaire mooɗon, ɓe fewtina on caméra, ɓe lanndo on ko honno inneteɗon, wowlon, weltoɗon, waɗon wesh wesh, min ni ko ko wonɗo e waɗde ɗo yiyay conséquence ji ɗin. On tuma hari ko Biden laami. Ɓe gollitiri ɗum, ɓe holli, ɓe inni Biden udditi frontière ji ɗin, hino wonɓe e naatude ɓen. Ɓe anndini leydi ndin ndi satti, ɓe wi'i ɗum kamɓe, leydi ndin satti sabu ko ɓee ɗoo fow naati kon. Ɓe gollitiri ɗum, ɓe raɗi kamɓe ɓe ɗuma démocrate ɓe ɓen, républicain ɓe ɓen ari ka laamu gollitiri non ko tawata o naati kon, ɓe heɓi no ɓe waɗira o police wi'eteeɗo ICE. Ko ɗum sonji on hannde ɗo. En d'autres termes, ko mi faala ma wiide, ɓuttu maaɗa on e sonja maaɗa on ko an. Ko ɗum non mi waɗiri ɗum ɗo. Ko parce que challenge goo kadi ɗo yaltini ɗo wi'ugol onon on filmay. Ko droit mon, ko téléphone ji mon, ko internet mon, waɗee ko faala ɗon. Kono de grâce, wattani lay ko wonɗo waɗde kon. Naa fii mon onon goy. O affaire Nicaragua feƴƴay ɗo jooni, onon arɓe ɗo ɓen, o wonay jooni citoyen ɓe ɗo, o wonay ɗo jooni yimɓe neɓatare ɗo mari passeport jo yahay ka faala ɗon. Kono gere anndita non ado mon hari woɓɓe goo ka lanndike kaydi goy. Ado hewtude o saa'i mo wonɗen ɗo dans les années 80, ado koy cuwoy tappeede ɗo. Hari yimɓe ɓen ɓe immotono Lagine, ɓe immo ɓe ara Gabon. Ɓe iwa Gabon ɗon, ɓe ƴawa ɗon e laakun, kun laakun yaa naadoya ɓe nokku goo. Ɓe iwa ɗon, ɓe heɓa ɗon passeport mo tawata hewtaa ɓe lanndoo kaydi visa sattuɗo, ɓe immo ɓe ara ɓe débarque États-Unis. Guinéen ɓe Fulɓe siɓɓe ma. Ɓe immo Lagine, ɓe yaha Sénégal, ma ɓe yaha Côte d'Ivoire, ɓe iwa ɗon. Ɓe hewtoya Mauritanie, ma ɓe iwa ɗon. Ɓe hewtoya Gabon, ma ɓe hewtoya Angola. Ka tawata on tuma anndaaka moƴƴa, réseaux sociaux alaa. Ɓe waɗa cettum, pettum, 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 ɓe ɓoda haa ɓe hewta États-Unis. Si ɓe hewti États-Unis, ɓe golla duuɓi États-Unis, hara hay kaydiri fittordi wootiri ɓe alaa. Ɓe dogina taxi ko ɓe dogini ɗon, hara hay permis ɓe alaa. Ɗum waɗiino e saa'i. Ko honɗum non bonni ɗum? Ko yimɓe ɗuuɗuɓe haala e yawitiiɓe haaju ko ɓe yehi haa waɗi ɗum bonni. E yimɓe bona alikiiɓe immi yehi waɗi ko waɗi kon, hannde kadi ɓe profiti ɗon, ɓe sattini aduna on. Donc ko kon ɗon yiide sariyaaji fop no waɗeede ɗo, ko onon woni e wullirde ɗin sariyaaji, kono ko onon kadi waɗi haa ɗin sariyaaji ari. Mi fillito nde tumbere ɗo, sa nanaali nde moƴƴa. Ko ko wonma e ŋeerinde ɓoggol ngol ɗo fof e daande nde, wonma e sattinande hannde ɗo, ko wonɗa wullirde ɗo, toro Allah yo Allah ittu ko a waɗi. Si a waɗaali ko haani ko musiɗɗo, a sikki an hannde ɓay tun réseaux sociaux no waɗa, monétisation no waɗa, si a waɗi vidéo wona e viral, a sikki ɗin ɗi wonɗa heɓude ɗon, ɗin ɗi nafete, a bonnanay won luttuɓe, bonnana kadi hoore ma. Sa faami non o méthode ɗo, a faami o cheminement ɗo, ko ɓenta ɗo o pattern, sa waawi faamude o ɗo, a anndi fanni man ti a gaynaali ñiiɓude ɗo, ya watta ilay ɗi waɗata ɗin, alhamdulillah rabbil alamin, haaju ma sotti. Sa wi non an ko a yooruɗo yiitere, goɗɗo kerantaama ɗi réseaux sociaux ji, ko faalɗa o waɗata, ari leyɗe porto ɗo, ko leydi liberté ɗa États-Unis, wallahi a sonjoto musiɗɗo, sonja kadi luttuɓe. Si lutti non e ma tun problème alaa goy. Kono wota gero sonja kadi luttuɓe ɓen, ko ɗum mi faala ya faamu. Jooni non wona ɓe natteede ɓen e yiiɗo ka ɓe waɗi contrat ɓe signidi e Sierra Leone. Jooni non live on fuɗɗike goy ka divers ji. Mi itti pause on, mi gayni kadi yewtude, heddike waɗugol du'a on. Hollugol on combien de fois mura ndun ndu satti. Si tawi hari no yewteede ɗo fii Namibie, ko Namibie de ka ko honno ko ndi leydi wontirndi terlen Afrique centrale to, ka ɓe woni e nattirde yimɓe ka ko Afrique de l'Est. Si Ghana kadi ari ɗo e saa'i ɓe inni ɓe nattira yimɓe ɓen Ghana, Sénégal salike, ko ɗum waɗi si Diomaye en ɗo no sonjeede, awa Sierra Leone jaɓi takko meɗen ɗon. Sierra Leone jaɓi siiñugol kaydi, wondema hannde kadi si ɓe faala nattude yimɓe ɓen, yo ɓe yaw ɓe naɓoya ɓe ɗon. Ko ɗum non Sierra Leone jaɓiri piiji ɗiɗi. Aran on e majje, parce que Sierra Leone no tawa e ɗin pays ji waɗaaɗi pression fii yo ɓe jaɓu ɗum ɗon, ɓe waɗi kamɓe visa ban, kamɓe ɓe waata immaade ɓe ara ton. Sierra Leone no tawa e ɗin pays ji salanaaɗi ɗum. Deuxièmement, kañum kadi sabu narcotrafic on. Fuɗɗoɗen ɗo no yewtugol ngol e ɗi révélation ji ɗi Cheikh Yérim Seck waɗi. Hiɗen anndi o yewtino ɗo ka vidéo makko ka o inni, CNRD hino ayna, CNRD hino e problème fewndo ɗo. O yewti fii département yeeyooɓe wonɓe e kippude fii yeeyo conndi on, DEA on. On non e département DEA o wowli o inni, Mamadi en yo habbo lebbi wonɗi e aroyde ɗin ɗo, investigation waɗa e hoore maɓɓe. Journaliste ɓe ɓen yaltuɓe ɓen ɗon, wi ko wowli ɗon kon ko fenaande, kon ɗum o wowliri ɗum. Kanko tii mo anndi o hottoto woni, o trompay woni yimɓe ɓen. Jooni non mi waɗa ɗo heɗito ɗon yewtere nde sooriijo tawaaɗo ka département ji maɓɓe ton adda yewta, adda landa O yewti non, o jaabi ko honɗum woni haray ko fewndi ɗo ni, ni fof sikkigoy ko Sierra Leone yewtere nden fewti, na Sierra Leone jentite. Those, especially with regards to the Central and South American cartels. Hay si on maapaaki koye anglais, mi yewtoray kañum kadi fii droit d'auteur on. Kono mi faala yon jentito ɗo ko o wowlata ɗo fii ndin conndi. En yii fewndo ɗo ni, ni ɓe wiide ɓe yahana e Venezuela, hiɗen yiwde fewndo ɗo ni ka ɓe woni e wowlude fii uddo keeri. Oɗo non ko général jo mo commission lanndi ko honɗum woni ko Amérique ƴetti disposition ji, ko ɓe inta kon US Africa Command 2026 testimony, ko ɗum woni témoignage makko mo o waɗi on yeeso Sénat on, ka woni anndinde ko honɗum waɗi si kamɓe États-Unis hiɓe ƴettude fewndo sariyaaji fii waɗugol leydi maɓɓe ndin ndi wona leydi ɓuttu, leydi ndin ndi tawata hiɓe hiwindi fii wota bomɓe ɓen aro naata e mayri. Jooni non jentite ko wowlta ɗo kon fii conndi wonaandi nanngeede ndin ton e ko yewti ɗo fii Afrique de l'Ouest. Yes, Senator, that's an area that is emerging that is causing us great concern. Okay. So ko woni anndinde ɗo ko anndeeji ɗi ɓe mari ɗin, parce que debbo sénateur jo on ɓay lanndike mo yo yewtu kamɓe ton waawa ga. Ɓe nodday ardiiɓe ɓen e calɗi ɗin, calndu ka senngo hiwgol yimɓe ɓen e fii ɓuttu on ko ɓe inta kon département de sécurité. Ko on addaa ɗo inna yo yewtu ko honɗum woni ka o yi'i maa ko honɗum o mari ko o yaltinta. Mo anndinde non anndeeji ɗi ɓe mari ɗin fii ko ko inetee cartel. Cartel ko kala ɓe yeeyooɓe conndi, kala ɓen addooɓe pinka e leydi ndi waɗa hara insécurité wona e mayri. Nane. Two points to that. Recently, there was a interdiction based on some intelligence that we were able to provide that the Spanish interdicted a shipment of cocaine that was 30. Voilà. Donc, o anndini e wondema sariyaaji ɗi ɓe woni e ƴettude ɗin e nden annde nde maapunde nde oɗo debbo woni e wolde fii mum ko non woniri. Hiɓe ƴetti, hiɓe hino information no woodi yaltuɗo mo tawata ɓe komantaali fii makko taw ko ɗum woni expliquude ɗo, wondema woodi e donngal nanngangal e kon ko inetee kon on conndi, kon ko inetee kon ko bonnata hakkille. 5 tons of cocaine. Ko tawata ko 5 tonnes woni e yewtude ɗo fii muɗum, kono jentite ɓuri ɗum ɗon e hulɓinaade e tiiɗugol ka donngal. We believe that's about $1 billion of street value. O yewti mbuuɗi muɗum ɗin on 5 tonnes nanngaaɗo ɗon, ko jelu ɗum hawrata e mbuuɗi, si tawi ɗum ɗon hewti yeeyoyaama ka ɗate maɓɓe ton, yeeyaama ɓiɓɓe maɓɓe ɓe, yeeyaama yimɓe maɓɓe ɓen, ko honɗum wonata mbuuɗi ɗum? We believe that's the largest interdiction in history. Ɓe inni ɗum ɗon non ko nanngaa kon ko no tawa e ɓurɗi e nanngude ɗin, ɓurɗi e mawnude ɗin e histoire maɓɓe on kamɓe États-Unis. Came out of South America, it was Ko tawata ko iwrir ɗum senngo Amérique du Sud, ɗen anndi non si innama Amérique du Sud, kawɗal maɓɓe ɓurngal e hiɓɓude ngal ko Mexique. Mexique non na ɗon tun kañum kadi naatirta, naatira e won nokku goo, kono ko on to woni iwdi ndin tigi tigi. Along the west coast of Africa. Voilà, ɓay iwi Amérique du Sud ton fii wota jurol ngol yi'o anndo, ɓe ittira e senngo Amérique du Sud wano terlen Brésil, ma ɓe itta terlen Colombie, ma ɓe itta ka ɓe ittiri o, ɓe naɓira taw kortiji wontirɗi ɗin Afrique de l'Ouest. Jentite non. Towards another location that I could talk about in a classified environment. O inni wo nokku goo ɗon kadi ko tawata ɓe wowlata taw fii muɗum ɗo, parce que ko confidentiel. And so we're Kum parti un ɗo, mi faala yiltitaade e makko moƴƴa. Parce que journaliste ɓe ɓen Espace, et je vais parler cette partie-là en français. Les journalistes d'Espace FM ont mis en doute les propos de Cheikh Yérim Seck, les qualifiant d'infondés. Parce que pour eux, lorsque Cheikh Yérim Seck a cité certains départements en disant que l'État guinéen est sous surveillance et que certains responsables du CNRD sont sous le viseur du département américain de lutte contre le narcotrafic, les journalistes d'Espace FM, en l'occurrence l'émission qui s'appelle, comment s'appelle d'ailleurs cette émission, c'est Libre, non, c'est pas Libre Opinion, c'est quoi le nom de cette émission? J'ai oublié, en tout cas l'émission sur Espace TV Europe. Ils ont dit qu'ils ont regardé sur tous les sites américains, ils n'ont pas vu un endroit où des responsables guinéens ou des personnalités guinéennes sont cités comme étant des personnes recherchées. Et Cheikh Yérim Seck, dans sa sortie avec Tidiane La Puissance, il a expliqué que c'est un amateurisme pur et simple de penser que certaines informations hautement confidentielles se retrouveraient sur les sites d'internet comme ça, accessibles à tout le monde. Et la preuve en est que ce général de l'armée a été interviewé, il a fait une déclaration, il a fait un témoignage. Dans ce témoignage, Il a parlé du réseau de narcotrafiquants. Une forte saisie de 5 tonnes s'est opérée sur le territoire américain, dont l'origine vient de l'Amérique latine, donc l'Amérique du Sud, mais le cheminement pour que ces produits se retrouvent sur le territoire américain implique des pays en Afrique. Ces pays, entre autres, se trouvent sur le côté ouest de l'Afrique. Ce général a expliqué qu'effectivement, il y a des pays en Afrique de l'Ouest, qu'il n'a pas cité ici, et d'autres pays encore, des endroits qui sont pour le moment, dont le lieu est pour le moment tenu secret. Pour une question de confidentialité, il n'a pas évoqué. Donc, ça c'est pour dire que l'amateurisme aussi implique que certains journalistes, pour tout simplement mettre en doute ou pour tout simplement contredire certains propos, vont aller jusqu'à dire des choses qui ne sont pas du tout fondées. Eux, dans leur projet ou dans leur intention de contredire les faits non fondés, vont jusqu'à rentrer dans des pratiques infondées. Donc, dans leur combat soi-disant de fake news, ils emploient des fake news. Dans leur combat de la désinformation, ils procèdent à la désinformation. C'est le cas de ce journaliste qui a mis en doute les propos de Cheikh Yérim Seck. Ça ne veut pas dire que tout ce que Cheikh Yérim Seck a dit peut être vrai, mais ce qu'il a dit ne peut pas être contredit tout simplement parce qu'il n'a pas pu prouver. C'est comme ce penseur qui a été une fois confronté à l'existence de Dieu, à qui on a posé la question, est-ce que Dieu existe? Il dit que Dieu existe. Il dit alors prouvez-le. Il dit, c'est pas parce que je ne peux pas prouver que Dieu existe que ça ne veut pas dire qu'il n'existe pas. Et je ne vais pas vous poser la question, vous aussi, de me prouver qu'il n'existe pas, parce que la preuve de l'existence incombe à celui qui l'a déclaré et non à celui qui l'a contredit de prouver que ce n'est pas du tout vrai. Mais il étaye sa position en disant que le vent n'existe pas. On ne peut pas le montrer matériellement et physiquement, on ne peut pas voir le vent. Mais c'est pas parce qu'on ne peut pas prouver l'existence du vent de manière matérielle que le vent n'existe pas. La preuve en est qu'il faut fermer, il faut être dans un endroit où le vent n'existe pas pour se rendre compte que la vie va s'arrêter. Et donc, pour revenir à la logique que nous voulons développer ici, c'est que cette déclaration qui n'est pas encore terminée du général indique qu'effectivement, il y a des pays qui sont sous surveillance aujourd'hui, et il précise sur toute l'Afrique, il parle de l'Afrique de l'Ouest, et c'est pas un hasard s'il a parlé de ce pays en Afrique de l'Ouest. Certains penseront que c'est seulement la Sierra Leone, parce que dans son développement, on penserait que la Sierra Leone est le seul pays, mais ce n'est pas que la Sierra Leone, on va écouter. Ara jentite yewtere nde. And so we're seeing more of that drug trafficking coming in, and the terrorist organizations are helping transit that. Donc, les organisations terroristes s'organisent à faire l'acheminement de ces produits prohibés. They're getting payments through that, and there's Ils reçoivent des paiements par rapport à ce trafic qu'ils font. Symbiotic relationship that money then comes back to our hemisphere. Et cet argent, une fois reçu, revient encore dans le pays sous une autre forme. To those drug cartels, but also helps provide fuel for those terrorists. Et ça constitue des sources de revenus pour des malfaiteurs qui vont commettre des actions de terreur ou des actions nuisibles au pays. Another area that I think is important to highlight is that in the last 18 to 24 months, we have Et une chose qu'il faut aussi préciser, au cours des 18 derniers mois, assisted in, or at least tipped off many partner nations to drug activities and labs. Ils ont été informés, leur attention a été attirée par certains pays d'activités ou par certaines organisations d'activités illicites Their country. In this, dans certains pays. This time, 11 of the 12 drug labs that have been interdicted have had 11 des 12 laboratoires de fabrication de produits prohibés Mexican cartel members on site, to include the largest drug lab that had ever been ont été infiltrés. Disrupted in South Africa. That there were still Voilà, ils ont parlé aussi de l'Afrique du Sud. Bon, comme ça, là, oui, cartel members on site. And so they are actually doing production now in Africa, as well as the transit of that across the Voilà. Et ils ont pu infiltrer les organisations et savoir dans cette infiltration ou sortir des informations dans cette infiltration que 11 des 12 laboratoires qui ont été infiltrés, il y a une production maintenant qui se fait sur le territoire et sur le sol africain. Si ɗon annditi ɗo no mi yeetino min ni, sous-marin je tigi no utilisede, wonɗe e mutude sengo Amérique latine, ɗe yaha ɗe yaltiroya sengo Afrique on ton. E fewndo mi wowluno ɗum, miɗo annditi ɗin ɗi mi yewtuno ɗum, ɗi kupano, ɗi waɗa e page o yimɓe gooɗo, wonnooɓe waɗude jalnori e kon haala kam wonno wowlude. Ɗum ɗo noon, nde yewtere ɗo ko 2026 nde waɗa goy. Continent. So we're watching this develop, and it's of concern as this fuels both the terrorists and the cartels. E ko honɗum noon woni ɓe ayniri ɗum ɗon, ko parce que ndin conndi wonande e yeeyeede no wallitaade cartel ji ɗin tigi, wonɓe addude naada pinka ka leydi maɓɓe, mais wonɓe waɗde kañum kadi ko inetee ko terrorisme. Destination of those drugs. Those drug Jooni noon ɗii ɗoo fof, ndii conndi ɗoo fof, si ndi iwi ka ndi iwi o, woni ko Amérique latine, woni ko e nder Afrique on ton, konto woni haray destination finale mayri, konto woni ndi woni e sakkitoroyde? They're destined for the Middle East, for Europe, but we're also seeing them then. Ɗii ɗoo hino immaade haa ko ɓeynta ko Moyen-Orient, Middle East, sengo pays ji ɗi annduɗon ɗin fewndo yiite no ukkeede ton, sengo Europe on. Come in through the northern route back into America as we have No rewrude kañum kadi laawi goo ara hewta ko ɓeynata kon Amérique du Nord, Canada no tawa e nder muɗum, kamɓe États-Unis ɓe tawa e muɗum. Applied pressure on the southern border, they're finding other means to Jooni noon fii yo naatu e ɗin pays ji Amérique du Nord ton, no rewrirde ka keerol maɓɓe leylewol ngol, ko ɓeynata ton southern border, ɗum ko ɗuma ko ma Mexico. Bring those drugs into our nation. Thank you. Ok, ko noon noon ɗi woni e rewrirde toon, ɗi ara ɗi naata ka leydi maɓɓe, si ɓe inni our nation, ko ara noon naata noon yimɓe maɓɓe ɓe. Donc, on nani yewtere nden ɗo ka wowli fii Afrique de l'Ouest. Ko ɗum ɗo mi faalano yo nanu tun. Ɗum ɗo noon, yiltitagol e yewtere nden fii affaire immigration on, kañum Sierra Leone jaɓi yo yimɓe natte ka leydi maɓɓe fii piiji tati. Nanen ko ɗiɗi mi wi, kono mi annditi tammo. Ara noon e majji fii ittugol sanction ji wonɗi ɗin e hoore maɓɓe, ko tawata kon ɓe salanaama hannde kadi jonnegol visa, sabu ko tawata kon ɓe yi'i fraude waɗi fii jonnugol yimɓe visa, ɓe yi'i kañum kadi diplôme maɓɓe, tigi maɓɓe, personnalité ji maɓɓe tawaama e visa ji tawɗi ko ɓeynta kon visa trafficking. Lagine noon no tawa ɗon tigi koy, ko honɗum haɗi Lagine tawne e o liste, ko tawata kon hari ɓe négocidude e Lagine fii hendagol contrat Rio Tinto on, fii hendagol Simandou on. Mi wowlana on ɗo ɓay hannde kadi gayni feƴƴude. Hiɓe marno kadi contrat ji ɗi ɓe faalano signude. Fii yo taw ko kamɓe fournisayno piiji goo e affaire on contrat Simandou. Si ɓe waɗino ɗum tun on tuma, Lagine no wawno ƴettude contrat ji ɗin jonnita ɗi Chine, ma jonna Russie, ma jonna pays ji goo tawɗi ɓe faalaaka yo yaw juuɗe ɓen ɗon on tuma. Annditen noon ko wonɗe wowlude ɗo fii muɗum kon, ko fuɗɗino ɗum gibi tawno ko tan Biden. Ɗi négociation ji ɗo ko gibi tan Biden hiɗi waɗeede. Si tawno ɗin ɗi waɗuno fewndo makko kanko ɗo Trump, naa no waɗirno ɗo ni waɗiroyta. Kono ko ɓeynta kon diplomatie ko toujours diplomatie. Kono ɗum mi yiltitori e nde yewtere ɗo, en fait ko mi faalama wi'ude musiɗɗo. Si Sarlon hannde ɗo jaɓi yo ɓee ɗo rapatrié yahe ka leydi maɓɓe, an o Guinéen je ɗo ɗa waawa tawneede e ɗum ɗon. Ma ɓe innama hannde kadi tigi ko ko lanndiɗaa ɗo kaydi ya yaw wonoya ka leydi ton, ko ton ɓe wonata haa ɓe ndaara si tawi kaydiiji ma ɗin jaɓante ma, si ɓe inno noon ɓe jaɓa ya immo yartu. Jooni noon ndaari ɗo noon jooni hoore ma. Imagine, mbaandi ndi miijo. An arɗo ɗo tawata fewndo ɗa lanndi kaydi ɗa États-Unis ɗo. Ɓe innama men alaa wi'ude maggo e men jonnataama kaydiiji ɗin ɗo. Kono men faala si tawi ma ɗa mari problème Lagine, jooni yo men accu yaha Sierra Leone, yo men accu yaha Sénégal. Parce que ko ɗon rewrirnoɗa si immuɗa yaltiɗa arɗa ɗo. Ɓay noon a alaa problème ɗon, men naɓete ɗon ɓay ɗon HCR no, HCR on, ko ɗum woni Haut Commissariat aux Réfugiés, no mari ɗon base ji ɗi tawata haray ɗa hisi e majji, ɓay ko problème politique marɗa. Men naɓete ɗon, dossier ma on étudié ɗon. Si men jaɓaniima, men jonnitama possibilité e artu États-Unis, si men salanaaki ma, immoɗa ɗon, lumbitoɗa, hewɗa ka leydi ma. Jooni noon, ndaare ɗiɗo ɗiɗi ɗi combiné. Ɓe musiɓɓe men hootuɓe ɗon holli wondema kamɓe ɓe waawi filmitaade Lagine ton. Ɓe alaa problème. Ɓe yi'a ɗum ɗo. Fewndo ka tawata hannde ɗo juge ɓe, avocat ɓe, organisation société civile no dartaade ɗum ɗo, wi'a ɓe si ɓe hooti ka leydi maɓɓe ɓe mari problème. Miijiti an ko honɗum ɗum ɗo battinta, ko honɗum ɗum ɗo waɗata e ɓe accuɗa ɓe ɓaawo ɗo. An wonɗo e waɗde hannde ɗo yaltina piiji réseaux sociaux ji, holla eɗa mari tan yawgol filmoyo ɗa e ɗa, holla ngo sama kala, holla ngu payaagu ɗo. Hiɗa sikka ɗiɗo fof kamɓe ɓe alaa ɗi en ndaarude, aɗa sikka ko ko woni e feƴƴude ka réseaux sociaux ji ɗo ɓe reena? Wattu ila nani musiɗɗo. Ka Sierra Leone waawali daɗude résisti ɗo yeeso ɓee ɗo, na leydi men ndi waata daɗude. Mi yewtira ma non duy, hara seytinaali. Mi yewtira ma kadi hakkil, fiya nanu. Ɗo ya waɗane ɗo du'a wota ɓe natte, ɗo yo ɓe waɗane ɗo du'a fii yo a ɓurtu ñiiɓude ɗo, waɗani hoore ma an kadi jikku moƴƴi, waɗa kadi du'a ma on e hoore ɗo. No mi wiiri non, nde ɗa yewta ndowru ndun yo ndu accu susugol, nde ɗen critique ɗo politique Trump on ma ko politique ɗi pays occidentaux ji, yewten kañum kadi ndowru, kendaare nden kayre kadi yo ndu accu luuɓugol. Donc ɗo yon inni yo mi waɗan on ɗo du'aaji, ɓay o yi'i du'a ino jaabaade, on anndi kañum kadi on sattiraama. No woodi taw ka men yewtata on si aron non waɗen du'aaji ɗin, gonɗum woni ɗum, wattane ilana. Ɗi réseaux sociaux ji, wota ɗi wonu weddintinɗo on waɗon ko waɗɗon o. Wallahi ɓe wonɓe hikkanaade on yeeso e ndu muraadu ɗo, kamɓe ɓe heɓude mbuuɗi e ko ko ɓe woni e waɗde ɗo ko. Kamɓe ɓe heɓude audience ko ko ɓe woni e waɗde ɗo. Kamɓe ɓe heɓude samakalaaji e fijiraaruuji ɗi ɓe woni e waɗde ɗum ɗo. Kono an o jooɗiiɗo ka cuurum ma, hiɗa jiɓi, si a yalti, si a fottata e ICE, ɗa maapi, si a naati e nder o samakala maɓɓe, a naati e nder o challenge, a kellanii ɓe ɗum ɗo, a dénonçaali kamɓe ko ɓe woni e waɗde ko, ɓe ɓurta e bewde, ɓe sonjoye. Kamɓe non no gasa ɓe heɓoya kaydi goy. Kono an wonɗo ka piyolum ma taw o ala audience, hiɗa sutende ɗum ɗo, ɗa yaade waɗon on challenge maɓɓe wallito. Encore une fois, mi précise, je n'ai aucun problème yon jouisu liberté moɗon o. Kono on liberté mon wota on geru o yaha o sonja woɓɓe goo. No goɗɗo innirno non, wo la liberté nous opprime et la loi nous protège. No metti non faamude andon que la liberté, elle peut opprimer, elle peut détruire, elle peut être nuisible. Liberté mal contrôlée, ko sonja wontanta jama o. Na fii ɓay on ayi États-Unis ɗo innama ko libre, ɗo wawi waɗde ko faalɗon ma Canada ɗo, waɗon ko faalaɗon. On liberté moɗon ɗon mo mari ha kattudi. Si ndin ɗon kattudi on ndaarali ndi, sariya on non ande kadi aray non howa on. Fiya faamu ɗum ɗo, mi ƴettanama misal dingira on e bonoji ɗin ka yaasi. Na'i ɗin ɗi naadama ka nder kula, ka nder dingira kan, dammi ɗin naadama ka nder kula. Ko liberté majji on ɗuyta. Fii yo hoggo ngon wonu on sariya sakkotoɗo ɗi hara ɗi yaltali. Si mbeewa mban ɗon inni kamba mba faalaka wonde ka nder kula. Nagge ngen inni haaɓi wonugol ngol ka nder dingira, nge yaltoy jooni, nge fottoy jooni e bonooru ndun. Si an a inni liberté maɗa on, o ala kattudi, a ala hoggo, a waɗanta hoore ma heedoode, a wi a waɗay ko faalaɗa, a fottoy jooni e bonooru ndun ka yaasi. Donc, nde no inne que la liberté nous opprime, ko konko tawata kon ɗon, si a wi hoore ma goɗɗo ala hurgowo ma, waɗatama goɗɗum, a yalti ɓay tun innama liberté no woodi, a fottoy jooni non e konko opprimata ma kon. Par contre, si a waɗi ngon hoggo ɗon, a wi hande kadi la loi nous protège, on loi ɗon, ngon hoggo wongo ɗon, ngo tawata an hiɗa reeni ngo wasi haray ko jolokooje, kono ko ɗen jolokooje ɗon hiwata ma hara goɗɗo naata altawa ma ka wonɗa ɗo waɗa ma ka boni. Sa wawi famde nde yewtere an ɗo, alhamdulillah. Sa wawi famde nder ɗo, sami'na wa ata'na, waɗu ko faalaɗa. No mi wiiri non, mi yewtatama ko welay ma ko, mi yewtete non ko mi tañƴini ko no moƴƴan ma. Bismillah e wassalam. Jooni non arten non e no mi inniri non toɓɓe feƴƴuɗe ɗen ɗo. Waɗanen ɓe taw du'a on. Haray non en toriki Allah. En toriki Allah. Kala on tawɗo ino dogi sonja ka meɗen ka tawata miɗo andi onon ɗo fof hina jam woni ko itti on ton. Arɗon hewtuɗon e ɗe leyɗe ɗo. Yo Allah ittan en ande nden. Yo Allah waɗu ka hakkille meɗen heɓen gandal e faamu e pinal wonen ka leyɗe ɗo, anditen ka iwɗen ɗon, hara en nangaali tewtagol ko tawɗen en ɗo. Pullo Fuuta wo si pute tewtike ñebbe ƴawi, si hewtoyi moygol ngol en andoye. Yo Allah ittan en ɗi sariyaaji waɗuɗi ɗo woɓɓe sonjo. Yo Allah addan en lamɓe yurmeteeɓe waɗa ɗin sariyaaji yurminooji enen doguɓe ɓen immi ari hewti ɗo. Wakkileeɓe ɓen fop dogi bulle e bolle haa hewti ɗo. Ƴaaɓi ƴanɗe e kala ko annduɗon hino woodi sonjaaji haa hewti ka leydi ɗo, yo Allah waɗu ɓen ɗon on ɓe ñiiɓa ɓe lutta ɗo, hara ɓe nattaaka. Yo Allah waɗu arsike mooɗon on hara ko heewuɗo luttidon e makko ɗo. Allah itta ɓe adduɓe ɗi sariyaaji ɗo taw ko sariyaaji waɗaaɗi fii yon howtu. Yo Allah taw arsike mooɗon on ɗo ko ɗuuɗuɗo, laaɓuɗo, dagiiɗo, Allah hoyna kadi no hendortoɗon mo. Kon du'a ɗon mari ko mi waɗanta en. Jooni non si a ammini e hoore ko amminɗaa ko waɗol kadi sabu on nani. Jogoɗaa jikku moƴƴo. Yandi mi jeejii ma, ko ɗum mi tori ma. Ñande non yawɗaa haa hendiɗaa deftere maaɗa nden, seeduɗaa e kun laklariwol nden ñande haray ko faalaɗaa o yaa waɗu. Kono taho fannimanti wojja sukundu iwaali ɗo. Fannimanti crise ji maɓɓe ɗi ɓe mari ɗin ɗo taw iwaali. Wattu yila nani. Ɗa andi Canada ko ɓe inniri ɓe waɗi ɗi sariyaaji ɗo ko tawɓe ɓen ari utilise système social maɓɓe yehi ñawndoyike. Woni e cuuɗi ɗi tawata ɓe alaa yoɓude ɗon. Andi ko ɗum waɗi si ɓe ndaaro e facture on ɓe tawi yo hande kadi yo ɓe salano yimɓe ɓen. Fus waɗa ɗum sina ɗum. Hande si a yi goɗɗo landike kaydi fii heɓugol visa, hay addugol siɗɗo mum invita mo a Canada, si ɓe salike ɗum koko tawata arɓe ɓen fop entre 2021, gibi covid iwi, jaɓanaaɓe ɓen ɗon heɓi visa, naatuɓe ɓen fop ɓe hammiraali lekkol, yawɓe ɓen ko première année on tun janngoy. Mi naatta non e détail ji ɗo, haa mi fulñita goɗɗi go. Kono a nani a faami ko mon ma wowlande ko. Wonu ka forum ma nani. Yo Allah ittan en andeji ɗin en fop, danda en natteede, kono wonen kadi ka forowo e meɗen. Nani, yandi mi jeeji en. Awa, jooni non arten non e ko wi'uɗen kon ɗi crise ji ɗo, justement, ɗi wowluɗen ɗo fii muɗum. E yii ko feƴƴi kon ɗo, en andini e tenere nden, wondema compagnie minière ji wontirɗi sengo koola buy, innaama yo wonu ka cuuɗi taw golloɓe wota ɓe aru. Fii honɗun non? Ko tawata kon ɓe alaa heɓude carburant ko yoni. Ko tawata kon leydi maɓɓe ndi ɓe woni e nokkude ndin e ɗin zone ji ton, ɓe naɓa ka port, ɓe alaa heɓude place ka ɗum tippinee ka port ton. Ko honɗun no waɗi ɗum ɗon? Embouteillage no ka port. Ko honɗun no waɗi on embouteillage? Ko parce que batooje ɗen wonde arde ƴetta leydi ndin, kanje tigi ɗe mari problème carburant, ɗe mari problème taxe ji. Iwgol ngol ka ɗe woni e iwde ton, ɗe ara ɗe hewta ka port ɗon tigi. Si ɓe ari ɓe hewti kadi ka nder port ɗon, ɓe ƴetti ndi leydi ɗon, ka ndi tippinoyte ton Chine, maa ka ndi tippinoyte to Russie, kala ka ndi woni a naɓeede ndi tippinoye, ɓe wonɓe e ƴettude tippina ndin leydi ɗon, ɓe alaa ndi e tippinde, parce que kamɓe kadi ko si ɓe tippini, ɓe juɗa ndin leydi, ɓe waɗa njanɗe, ɗen njanɗe moƴƴine kala ko moƴƴinte yeeyoye. Hande ɗo non fow no e piiro, fow no e gere. Donc o yii cheminement on, o yii laawol ngol, o yii jurol ngol, o yii jolokowol ngol mi yewti on fii muɗum ngol. Mi fillito. Lagine économie muɗum on, source principale on ko mine ji ɗin. Si wi mine ji ɗin, ara carburant on. Ka ko ɗum a honno informatique o, mi sikki dey, première source, premier revenu on ko mine ji ɗin. Deuxième on, mi sikki taxe ji port ji ɗin. Troisièmement, ɗum a honno e compagnie pétrolière ji ɗin. Quatrièmement, compagnie téléphonie ji ɗin. Mi sikki dans l'ordre ko ni ɗi ardiri. Mine ji ɗin, taxe e patente ji ɗin, ko ɗum woni activité ji moɗon wona ɗi addireede ka sengo douane on. Troisièmement, hydrocarbure on. Quatrièmement, ɗum a honno télécommunication ji ɗin, mi yeggiti cinquièmement, mi sikki ko o ordre ɗo yehi. Jooni non sengo mine on, source première addanoowo Lagine on mbuuɗi, fewndo ɗo non impacti sabu ko tawata kon ɗin on bauxite wona ɗo e yaltineede Lagine ɗo, hande ɗo alaa ka soodeede moƴƴa dans le monde, parce que sabu crise wonɗo e waɗde Iran on, sabu angal carburant on, e sabu ko tawata Chine no woodi ka helni fewndo ɗo alaa yarde ɗo. Jooni non ko fewndo ɗo non CNRD kañum décidi waɗay ko woni e waɗude ɗo ko. Ɗum faalama yettaade musiɗɗo. Ko ɓe habbi ko haa immoɗon yahon juuloygol ɗo. No gasa si ɓe feƴƴini mamaya maɓɓe on Kankan, ka tawata hande ɗo tigi koye crise arno waɗde Kankan, hande ɗo tigi ari Kankan no ukkondireede. Ukkondiraama non kañum kadi balɗe feƴƴuɗe ɗo goy. Ɓe faala yaade ɓe yaha ɓe waɗoya mamaya maɓɓe on Kankan. Hiɗen anditi en 2023, ka ko 2024, ɓay ɓe wari Sadiba. Ɓe warno Sadiba ado ɓe immaade ɓe yaha waɗoygol mamaya maɓɓe on Kankan. Kono fii wota jamaa on andu, ɗum bonna fête maɓɓe on, ɓe andinano jamaa on ɓe waɗi ko ɓe waɗi ɗon kon. Ɓe yaw few, feeto ngo waɗi, ɓe arti, ɓe inni o maayi, ɓe inni kono mayde makko hari feƴƴi waɗugol maɓɓe mamaya on Kankan. Awa ɗo kadi, augmentation prix carburant on, signanoma mi yeetike on. Hiɗen anndi tout le temps CNRD tuma waɗata en tanawo ɓe acca hiɗe yehi wedditiɗe waɗde sama kala ɗen fijude. Anndite ñande ɓe innono ɓe joƴƴini CNT on, ɓe waɗimo kanko Dansa, président CNT on, ɓe accu hiɗe yehi ɗe wiide woyɗe waɗde ittere mone, concert ittere mone on. Ko ton ɓe yehi ɓe bugi en ko ɓe bugi ɗo kon. Tawa jamaa on ɗo yo wowlu e bonnere maɓɓe nden ko woni e tefude ko on no immorto arta. Jamaa on kaka sama kala woni. Toltan on méthode ɗon ɓe sanzali mo. Mare no moƴƴa o vidéo an ɗo. Hannde ɗo nous sommes le 23 mai 2026. Fewndo kam woni e waɗde live an on ɗo, il est 22 heures 25 minutes. Hannde ɗo, rete non ko mon e wolde ɗo ko. CNRD ko habbi ko haa inne juulaama. Ɓe bugo on non kon ko tawata kon ko ɗum ɗon non entraînata luttuɗi ɗin fof kañum kadi. On anndi mi yetnoke on ɗo hiɓe habbi haa examen ji ɗin feƴƴa. Kono crise on ka o fewndi ɗo mois de juin si naati ɗo ɓe heɓaali mbuuɗi. Ko maa ɓe wona obligé ɓeydugol prix carburant on. Hannde kadi hara ko heddi ko examen ji ɗin. Si ɓe ɓeydi non prix carburant on, déjà crise de liquidité no woodi. Kamɓe bateau on e yiɗo affaire Albayrak on. Ngu ñoogu ngu wonɗon e yiide ɗo fop no yalti hannde ɗo e caniveau ji, koko tawata kon Albayrak acci arde waɗa collecte muɗum on. Albayrak non ko on compagnie turque ɓe. Ko on kadi pays turque woni e jonnude, woni e waɗude service on ka ɗuma ka centrale flottante. Mbuuɗi ka ɓe duwa ɗiɗo tatino, kippuɓe port on, kippuɓe Albayrak ɗuma on honno ordure ji ɗin, e kippuɓe centrale on, ɗiɗo tati non ko ɗi mari en commun ko pays on. Ni ɓe négocidude e compagnie go ara o ƴettita port on juuɗe maɓɓe. Yafoɗon lan. Hiɓe négocidude ni e compagnie, ɓe ala mbuuɗi. C'est-à-dire que ka honduko ko kon ɗo yiide ɗo fof, ko menace ɗi ɓe woni waɗde à l'air. Ko mi faalama wi'ude musiɗɗo, encore une fois, haala an kan ko woota. Économise mbuuɗi ɗi jogiɗaa ɗin. E hoore ko wonɗa économise ɗe mbuuɗi ɗin, préparano choc wonɗo e arde on. Hebilano ngoddere wonde e arde hoɗɗo ma nden. Hebilo fii mayre. On anndi ko on ɗum pikugol muusiri? Goɗɗo sino pikeede, on anndi ko on ɗum muusiri? Ko ko on ti yiyata pikiron kon, ko ɗum ɗon muusiri. Parce que ɗo ya yi'u, si pikiron hiɗa reeni mo mo arde, haray no muusi ko annduɗaa kon pikiron hino pikude ma. Kono si on tigi weddintiniima tun waɗi cuk, itti, a taway muusa. Ɗum ɗon ko pikir. Jooni non ko honɗum waɗata kañum kadi si tawii loowande nde maƴinte? Ko ko tawata kon kayre nde weddintinte woni. A nani tun no waɗa won, ko ɗum maƴinay ma. Kono si ɗa reeni haa hiɗa anndi fettay jooni, si fetti e mawsataama moƴƴa. Ko ɗo mi faala e ƴettungal misal ɗo. Si ɗa hebilanii, ɗa anndi ko woni e arde kon. Si aroyii, sonjirtaama wa si a hebilanaaki fii muɗum. Hannde ɗo mi alaa yewtude fii o mascarade mo tawata a yi'ii ɗo, kono wattan to yila annda. E yi'i o post mo o neɗɗo ɗo waɗi ko o inni: "La Chine ne serait jamais la première puissance mondiale. Ça, c'est un sérieux problème pour l'humanité toute entière, en particulier l'Afrique. La jeunesse africaine consciente est prête à chasser la Chine d'Afrique, car la présence chinoise en Afrique représente une menace politico-économique et la stabilité", peut-être ko faalano wiide ko l'instabilité, peut-être. "Une menace, ok, politico-économique et la stabilité. Entre autres, la question sécuritaire, la croissance socio-économique, vive la France, vive l'Occident." Ɓee ɗo ko partisan ɓe wonɓe e dartaade ɓe, wonɓe e wiide ɓen kamɓe ko ɓe panafricain ɓe. Fewndo ɗo ni o yii société ji chinoise ji innama yo accu activité ji muɗum ɗin, sengo Sigiri, sengo Kankan, haute Guinée ndin ton. Jooni non ko chinois ɓen fewndo ɗo woni e soodude tigi, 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 tigi leydi ndin. Ko ɓee ɗo. CNRD non communicant ɓe muɗum ɓen ko ɓee ɗo woni e ƴuppude hannde loyru. Ko ɓee ɗo hannde ɓe woni e ƴuppude. Ko ɓee ɗo ɓe woni hannde ɗo e dartaade. Ko mi faalaa wi'ude. CNRD hannde woni tellement perdu dans leurs actions, ɓe sennindira hannde ɗo allié e ko inetee kon adversaire, ɓe sennindira. Ɓe anndaa hannde ɗo ko hombo felletee, ko hombo woni hannde walletee. Ɓe anndaa, ɓe sennindira. Un peu partout ɓe jokki, wano oo ɗo wonde a yi'ay himo atakude siɗɗo Mamadi on, miñiraawo makko jiwo on, innetee ɗon ko honno ko Aïcha Doumbouya, wonde a yi'ay ko kanko haray woni atakude. Wonde kadi yi'a yewtereeji maɓɓe ɗin haray no wawi wasi awa ko chinois ɓen, wonde kadi yi'a awa wasi ko français ɓen ɓe woni e wallita. Ɓe anndaa fus e ka ɓe jokki. Hiɓe wiide ɓe wadde ni campagne. Janngo mi aranay en e ɗin ko ɓe woni e wiide ɗon campagne fo e muɗum tun fii udditangol dambugal ngal. O yi'i o photo ɗo, o neɗɗo waɗaaɗo ɗo, mi alaa yaltinde yeeso makko ngo. Kono comme par hasard, hannde ɗo kala wonɓe e communicande CNRD, ko wonɓe e ƴettude ndu puutooru ɓorno. En matière noon de communication, no woodi ko ɓe innata l'ethos, pathos e logos. On ethos, pathos e logos no tawa e muɗum mbaadi ndi ɓorniɗaa ndin nde ɗa waɗde communication. Ko ɓe innata kon communication, hino jokki ko wonɗaa e wowlude kon, an wonɗo e wowlude on, no wonɗaa e wowlirde non e mbaadi ndi ɓornorɗaa ndin. Hannde ɗo non, comme par hasard, ɓe fop ɓe décidi ko ndu puutooru ɗo ɓe hikkinta yeeso fii trompugol on. Janngo non seulement mi heɗintinay on, miɗo mari message jonnugol on position mo FRAPP on jogii par rapport e o mascarade maɓɓe mo ɓe fokkiti ɗo waɗugol. Fii on prépare moƴƴa hebilo ɗon. En yiltitoto non ka taarika yewten kadi ko honɗum non Sékou Touré waɗuno. Iwen ka taarika ka woɗɗuno yewten ko gaanin ɗo tigi ko honɗum waɗi gibi ɓe fokkiti waɗugol ngi mascarade maɓɓe, gibi ka changement constitution maɓɓe. Kono ɓe yehiri ɓe waɗiri campagne. Ɓay ɓe yehi haa ɓe inni ɓe validi on constitution maɓɓe. Kono ɓe yehiri ɓe waɗi présidence maɓɓe on. Haa no ɓe inniri ɓe laɓɓinii mo ɗo, ko homɓe non ata yahaneede ɗon? E ko honno non ɗo jooni non ɓe woni e faaminirde on, ɓe ƴetti yimɓe siɓɓe mooɗon ɓe hikkini yeeso, ko honno ɓe woni on e trompirde ɗum? Ko janngo ka live janngo waɗeten ɗum ɗon. Donc hara mi torike on moƴƴa janngo kadi ari e o live ɗo heɗitoron hakkil. Non seulement mi yeeto on position FRAPP on, parce que hannde ɗo no sikkeede wondema haray men fanki, men accii jooni feƴƴi, feƴƴaali. Fewndo ka tawata eɓe ngaɗiri ɗo, no mi anndirno on non ko homɓe finansuno yawgol maɓɓe intérieur waɗa campagne on. Ko non kañum kadi min yeetorto on ɗo combinaison mo ɓe waɗi on. Ko honɗum woni janfa ka ɓe janfa kan? Ko honɗum woni woɓɓe e maɓɓe ka ɓiƴa fii yo hikko ɗo yeeso, si ɓe gaynii non hendaade ko ɓe hendotoo kon, kono non ɓe yiltirto contre mooɗon? Ko ɗum janngo waɗeten si Allah jaɓi. Haray non sakkitoren yewtere nden ɗo waɗangol duwaaɓe Sénégal ɓen. Ɓen anndi no gasa e yiiɗo image ji ɗin ka fabrique on Dakar ƴetti yiite ka tawata ɗon yimɓe africain ɓe buy no gollude e ndun suudu ndu tawata kala ko innetee ñeeñal no waɗeede e muɗum, kala ko innetee piiji yeeyeteeɗi yimɓe buy hari no heɓude nguure ɗon. En yii président guinéen ɓe ɓen ton sengo Fuuta on inneteeɓe ɓen Monsieur Souleymane Bari, commissaire, ka ɓe waɗi intervention, ka ɓe anndini ton bononda buy waɗi ko yiite huɓɓi e nder ndun suudu ɗon ndu sumi. Jooni non en ɗenɗodii e yimɓe wontirɓe ton, musiɓɓe meɗen lanndagol ɓe ko honɗum haray woni ko ɓe hatonjini. Ɓe anndini en taw ka ɓe ɓuri hatonjinde ko en waɗan ɓe du'a. E yiiɗo ko woni e feƴƴude kon hannde Sénégal. E yiiɗo hankin ɗo ka tawata président Diomaye Faye waɗi décret fii seedugol e premier ministre makko on inneteeɗo on Ousmane Sonko. Ɗo non miɗo reni Sonko wi moƴƴa eno waɗeede fii muraadu makko nun sengo Sénégal. Yimɓe tawnooɓe Lagine, ɓe wi kamɓe ɓe wowlata hannde kadi fii politique. Yimɓe wontirɓe Lagine tawɓe ɓen, piiji hawniiɗi no feƴƴude Lagine. Piiji hulɓiniiɗi no feƴƴude Lagine. Aliou Ba no ka kaso. Fonike Menge no mutina. Billo Baye no mutina. Habib Marwani no mutina. Ko ko woni e waɗde Lagine ɗo fof, hiɗen acciti ɗum ɗe yaade wowlo en ko woni e feƴƴude Sénégal. Si mi inniima fii Guinéenjo on, hawnaa lan haray mi wowli fenaande. Kono si mi inniima an o pullo Fuuta ɗo fii maa si hawnaali lan haray mi wowli kadi fenaande ɓurnde e mawnude. Fii honɗum? Mi faalay anndu tun piiji ɗiɗi fii ko woni e feƴƴude Sénégal ko. Nde ñande hari mi yeetinoke ma minnuma. Tan yewtu fii affaire Sénégal on. Accen Sénégalais ɓen yewta fii ko woni e feƴƴude Sénégal ko. Miɗo anndi kon ɗum mi wiiri ɗum. Ɗimmel muɗum non ko mi faalaa yaa faamu. O mo wonɗaa yiwde ɗo hannde ɗa wolde fii muɗum Ousmane Sonko. Hiɗa anndi ko naɓi CNRD investiture makko on fii kala le on tuma. Hari élection waɗaaka sakko inni o woni légitime. Ɗon anndi ko mbuuɗi ɗi ɓe ƴetti ɓe jonni ɓe kamɓe ɓe walliti ɓe campagne maɓɓe kanko tigi particulièrement Mamadi ƴetti mbuuɗi jonni mo, hari ɗa anndi ɗum. Mi fillito yewtere nden. Fiyanande moƴƴa pooɗa noppi e mayre. Je n'ai rien contre Ousmane Sonko, mo welan mi moƴƴa sabu combativité mo waɗi on. Et je n'ai pas de regret, mi alaa droit jonnugol avis an e ko woni e feƴƴude ton. O yimi tino hunduko an e affaire Sénégal on ton. Kono mi faala ya anndu, kanko Ousmane Sonko, mo moni e yiide yimɓe hannde no wiide no waɗande soutien, parce que haray o janfike kaari, ma kaari janfike mo, ma e mo boni, ma ɗum ɗo waɗi. Mi faala en ittu karahooji meɗen ɗin e fii affaire Sénégal on. Mamadi o mo wonɗa yiide ɗo, ɗaɓɓuno mbuuɗi wallitiiɓe ton, ko wallitori ɓe non kon ton, hino tawa e muɗum hannde o saa'i mo fewndiɗa ɗo e mum. Sénégal no mari à peu près 4 millions de Guinéens. Fewndo on statistique waɗa hari population guinéen on hino happa wondema ko ɓe million 14, 12. Jooni non million 12, si a senditi ɗum ɗon pecce tati, ko million 4 hawrata. Sénégal tun no ƴetti feccere wootere e nder ɗen pecce tati, ka sengo adadu. Laamuuji ɗin fow kadi no anndi Sénégal, wontirɗo Sénégal woy no waawi sonjude Lagine, no waawi déstabilisude Lagine. Ko ɗum waɗi laamu Seeku, si o waawaali waɗude Guinéen ɓe ɓen ko o faalaa kon, ko sabu leyɗe ɗiɗi, Sénégal e Côte d'Ivoire. Oya ko Houphouët-Boigny woni ton, oya ko Léopold Sédar Senghor e mum. Jooni non CNRD ɗo ka hebilagol maɓɓe fii no ɓe waawa huɓindoraade leydi ndin, ɓe anndi si ko ɓe waawa huɓindaade Lagine, ɓe ɓutta, ɓe jooɗoo, ɓe waɗa laamu alkadara, ko maa ɓe henndoo Sénégal, ɓe waɗa junngo ɗon, hara goɗɗo waata arde jooɗoo Sénégal, wowla ɓe haala. Wona Sénégal préparo ɗon, ƴetta ndagawal ferol ngal hewtoya ɓe. A faami moƴƴa ko moni e yewde ɗo kon? Fii non yo ɗum ɗon laato, CNRD ƴettuno mbuuɗi wallitiiɓe kamɓe ɓen opposant ɓe on tuma. Wallitiiɓe kañum kadi ɗum ɓe fokkitira laawol maɓɓe ɗin mbuuɗi ko jonnano ko kanko Ousmane Sonko. Kanko Ousmane Sonko, sa yi o ari Lagine, o jaɓaali kritikugol ko woni e feƴƴude Lagine kon, wowla fii Foniké Menguè en ko nanga kon. Ɓay journaliste on lanndike mo fii ɗum ɗon, o inni kanko ko relation d'affaires addi mo ɗon, kono ka wonnole Sénégal opposant, on tuma hari mo wallitaade ɓe protéjude ɓe lanceur d'alerte ɓe. Mi sikki non wonnooɓe on tuma Sénégal fop ko wonnooɓe waɗde kadi alerte ji. Kono o wowlaali fii ɓen ton o wallitiiɓe. Pire, hari ɓe fokkiti artirgol woɓɓe wonnooɓe Sénégal ton, ɓe huuli yo ɓen nange natte Lagine. Si an a faama ɗum ɗo, min mbiyato ma ɗum ɗon. Yo hannde ɗo non ya nangu wowlugol fii on e ɗimmoojo muɗum on seedi, mi anndi an jooni a faamaali politique on. Min naali non Diomaye Faye waɗata ko boni ɓuri oɗa. Mi wowlaali ɗum ɗon. Mi wiyaali Diomaye Faye hannde ɗo faamotira e France. Ɓay non hiɗen anndi France hino faamotiri e CNRD, ɗum ɗon on ça veut dire ce que ça veut dire. Ko mi faalama wi'ude musiɗɗo, wota diw mboddi yaa waroygol mboddi. Hannde ɗo siɗa mari ɗen doole yewtugol ko woni e feƴƴude Sénégal, holla mettima ko woni e feƴƴude ton kon, miɗo yiɗuno ya wowlu ko mettuma kon Lagine sela ko woni e feƴƴude kon Sénégal. E gite maɗa goy ko wondema Diomaye Faye e Sonko, Diomaye Sonko hollimo gite o ɓurimo yi'oje. An ko ɗum wonɗa yiide. Kono an ala yiide goɗɗi goo no ton woɗɗi hawre nden hakkunde maɓɓe. Entre autres, a yi'aali fewndo ɓe ittuno Embalo Guinée Bissau ɗo, o yehi o fattoyi Sénégal ɗon. Ko hombo immino inni wondema ɓe raɗo mo ɓe yaltina mo ɗon? An a reena ɗum ɗon. Min naali non goy Bali n'est pas sans reproche ye. Min nalma ɗo Bali waɗaali bonnereji. Mi yewtaali ma ɗum. Min naali ma, kanko Umar Sissoco Embalo. Hari c'était le meilleur. Ɗi o ala problème. Mi yewtaali ma ɗum. Na ɗum woni e wolde. Ko mi faalama tun wi'ude, kanko Umaru Sissoco Embalo himo maridi lien e Macky Sall. Macky Sall non no maridi lien e Diomaye Faye. Si ɓay ɓe landike mo ko honɗum naɓuno mo ton, wooduno ko yewtuno ko honɗum woni relation mo maridi on e Diomaye Faye. Ɗum ɗon no welaali woɓɓe gogoy. Ɗum weltinaali fow. Ɓay non ɗum weltinaali fow, mi faala ya yi'u ɗum ɗon ko tawata weltinaali fow. Ko ɗum ɗon mari ko mi yewta e ma ɗo. Mi ala juuti nde yewtere nden ɓuri kadi juuti ɗo. Concentré ko woni e Lagine kon, kipo ko woni e Lagine kon, selu ko woni e feƴƴude Sénégal kon. Si ɓe waɗindiri ko ɓe waɗi to wo seluɓe kamɓe Sénégalais ɓen ɓe gera ton. Si ɗa mari non encre, ɗa mari tan ko wowla fii ko woni e feƴƴude Sénégal, ƴettuɗen doole ɗon gollitiraɗe Lagine. Si tawi non an ko woni e feƴƴude Lagine kon, on mbima gite ɗen tawi ko ma yi'oya ko woni kon nokku ko haray ari ka ɓeynuno ɗon, accugol ngol bantangi kin ka gite muɗum, yahana lojol ngol ka yitere oya. Sa acci bantangi kin ka yeeso ma, a yehi ittangol goɗɗo lojol wongol ngal ka yitere ma, ko haray problème no ɗon. Problème jano non. Jooni non artugol kamɓe ɓe Sénégal toriiɓe en du'aaji ɗin ɗo, hannde ka alhaali on fewndii ɗo, ka ɓe woni ɗon e ɗaɓɓude nguure maɓɓe, si ɗon sumi, État on tun no waawno ɓe wallitaade. Kono État on taw waɗaali. Jooni non CNRD hannde ɗo yehi ton no yaade wi'ay no ɗaɓɓude no wallitorooɓe. D'ailleurs, candidat mo ɓe inni Sengo Afrique on ko mo ɓe wi'i ko ɗon o iwi. Ko ɗum ɓe wi'i. Janngo non mi artana en e hoore ɗum ɗon. Mi hollay non supercherie on, mi hollay non tromperie mo ɓe woni en e waɗde. Kono hannde ɗo annden ɓe wonɓe ka fabrique ɗon ɓe tori en du'a. Du'a njano non hiɓe tori en. Du'a on ko honɗum? Ko yo Allah waɗu ɓe hettita nokkuure nden. Haray en torike Allah. Tawɗo on ko kanko woni jon ngalu, jon doole, jon laamu. Tawɗo on o jonnay ngul laamu on mo o faala, o jattitana on mo o faala. Ko kanko jonni Gineyenɓe ɓen ndun suudu, jonni ɓe teddungal yo taw ko kamɓe ɓuri ɗuuɗude ka wi'etee ka fabrique ɗon. On Allah wi'uɗo on, "Inna alladhi farada alayka alqur'ana la radduka ila ma'ad," yo artir ɓe e nder ndun suudu kañum kadi, ɓe wontita e nder mayru kañum kadi. "Inna alladhi farada alayka alqur'ana la radduka ila ma'ad," on artirɗo on Nelaaɗo Makka, ɓawte ɓe yaltude ɗon, artiri ɓe tawi ko ɓe koohooɓe, yo artir Gineyenɓe ɓen kañum kadi e nder ndun fuudu on fabrique ɗon, ɓe hettita nder ɗon on, ɓe gollita nder ɗon. Allah, tawɗo on ko kanko woni ka tagi en, itti en ka leydi. Ko on kadi nattata en ka leydi ton, tuma tawi wonkii sortaama e meɗen no wirno on, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." On Allah ruttoowo ndun ɓandu ka leydi ton, yo ruttu ɓe kamɓe Gineyenɓe ɓen e nder ndun suudu kañum kadi tawa ko ɓe koohooɓe. Yo Allah jonnitu ɓe nokkuure nden, jonnita ɓe ɓuri mayre kañum kadi e moƴƴude, artirana ɓe kañum kadi arsikeeji ɗin ɓuri ɗin ɗon kadi e ɗuuɗude. Yo Allah fittan ɓe gonɗi ɗin. Yo Allah hisin en, on Allah hisinɗo on ko hisi kon fuu. Jonkisi en on yo jonnu mo Gineyenɓe ɓen. Ka ɓe woniri wo ka ɓe woniri e hoore leydi Senegal ndin, yo Allah hiw ɓe. Gineyenjo on ka woniri wo ka woniri e hoore winndere nden, yo Allah hisin mo. Gineyenjo on kadi ka o woni wo, yo Allah waɗu mo e nunɗal, waɗa mo e peewal. Ya Rabbal Alamin. Haray ko ɗo wonɗen e haaɗude, kala non tawɗo eno mari feere yo wallito ɓe, ka sengo mbuuɗi na ɗum ɓe ɓuri lanndede ko du'aaji ɗin. Ɗin ɗon non en waɗii ɗi, en fokkintinii ɗi, en torike kañum kadi wonɓe ɓen ɗo fof yo waɗan ɓe du'a. Go'o, yo ɓe hettu nokkuure nden. Ɗiɗi, yo Allah jonnitu ɓe hakkeeji maɓɓe ɗin, yo Allah udditu ɓe arsikeeji ɗin. Haray Allah wonu ballo meɗen, Allahumma amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En jonindiri rendez-vous janngo à 20h30, si Allah jaɓi, ka mi expliquanta on ɗon ɓe candidat ɓe fokkituɓe ɗo, wi'uɓe ɓen hiɓe yaade ɗo, o législative maɓɓe, communal e communautaire maɓɓe, ko honɗum woni ŋakke ɗen ka sengo forme, e ko honɗum woni kadi ŋakke ɗen ka fond tigi tigi. Ko honno ɓe woni arirde ɓe trompira jamaa on, ko honno kadi Sékou Touré waɗuno yi'on tawon, ko waɗi hannde kon hari waɗino hankin, ko woni e waɗde hannde ɗo, ko no waawi waɗde janngo.